أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم bandiraɓe eɗen puɗɗo windande men arawonire e deftere meɗen lahdari bismillahi ko inde allah arrahmani ko joom yurmede hewde huftodinde e aduna arrahimi ko joom yurmede heerinde to lahara wa sallallahu yo allah ɓeydu yurmede ala sayyidina yowon e kohowo men muhammadin biyeteɗo muhammadu wa alihi e kureje makko wa sahabihi e sahabaɓe makko wa sallama o hisnamo alhamdudendagal jettoje lillahi godani allah jettoje nayi ɗe fof ɗo allah yettuno hoore mum eɗo allah yettuno tagoje ɗe eɗo tagoje ɗe jettuno allah eɗo tagoje ɗe jettodirno e koye mum en fof wodani allah wali hamdun qadimun li qadimin hamdun qadimun li hadisin hamdun hadisun li qadimin hamdun hadisun li hadisin fof wodani allah rabbil alamina jeeɗo binde woni binde ko tagoje kala ko wona allah ko binde wiyete yimɓe e jinneje e malaikaji fof ko binde wiyete wasalatu yurmede wasalamu e kisal ala sayyidina yowon e kohowo men muhammadin biyeteɗo muhammadu khatimin nabiyina timmode annabaɓe temedere ujunere e nogas e nayyi ujunere annabi ko kanko woni timmode nde wa imamil mursalina almamina laaɓe awwalu arwande ma yajibu ko waddi alal mukallafi e dow kellifaɗo caggal nde neɗɗo woni kellifaɗo arwande foof ko waddi e dow makko tashihu imanihi ko sellinde imanagal makko sellinde fimde makko kellifuya noon ne jogui maaleji 5 ɗin maaleji so keeɓi e makko wonde o anda hankkadine wonde o hellifama on ɗum so tawi ko debbo so watti yiide ƴiƴam o hellifama walla so woni reedu o hellifama walla so fuɗi leeɓi hakkude ɗum noon so debbo so gorko leeɓi ñaɗɗi ɗum o hellifama walla so watti yiide manniji so debbo so gorko o hellifama so ɗum ala so heeɓi duuɓi 16 o hellifama so tawi noon o hellifama arwande foof ko waddimo ko sellinde imanagal makko o sellina gonɗingol makko allah so ɗum ɓenni so mama arifat refti o anda ma yuslihu ko ene moƴƴina bihi e makko farda aynihi farillaji toɗɗiɗimo ka ahkami salati ko wayno ñawoje juulu o anda ɗum no juuldete holko woni farillaji juulu sunnaji mum jiɗaɗi mum bonnoji mum gañaɗi mum foof o anda wa taharati laaɓal holno salligirte holno tañorte holno lotorte o anda wasiyami korka kadi no waɗɗi o anda farillaji mum e sunnaji mum jiɗaɗi mum gañaɗi mum bonnoji mum wa yajibu ene waddi alayhi e kellifaɗo an yo hafida nde o renata ala hududillahi e keeri allah hakkude men e allah keerol gongol hakkude ɗon ngol waɗɗima kellifaɗo o rena ɗum allah wi ko ɗo woni hakkude oto ɓennega kaaɗe e ɗo ɗum waɗɗima o rena ɗum wa yaqifa o daaja inde amrihi e yamirore allah wa nahyihi e kadi allah wa yatuba o tuuba ilallahi fewde allah subhanahu mo senaro wodani o tuubana allah qabla an yaskhada ko adinde allah tikkanta alayhi e makko o tuubana allah gila allah tikkananimo saabu neɗɗo ene rawa wadde bakkade ha allah tikkanama hankkadine hayso tuubi allah wasa jabde kanko noon yo tuuban allah gila o yettiyaki toon wa surutu tawbati sarɗiyeji tuuba buya annadamo ko nimsude ala ma fata ko ɓennuno ko so sarɗi noon tuuba buya ko nimsude ko wanno ko o nimsa so andino o wasa wadde ɗum wanni yeto o anniyo allah ya uuda o ruttotako ila zanbin fewde e bakkat fima bagiya ko heddi min umrihi e gurnam makko o anniyo kadi ɗon ɗo mo wuuri o wonta waɗ ko wanno ko wa an yatruka o ɗacca almasiyata goofol fi saatiha e saaha makko in kana so tawi o laati mutalabbisan omo ñiiɓe biha e goofol he omo waɗanno bakkar so yiɗi tuubde ene jaa e sarɗiyeji he kadi o acca bakkaɗo o wasa wiidemo waɗgol lawol ha ɓennami tuuba ala yo accu ɗon e ɗon nde tuuba buya are makko nde tan yo accu so tawi o fuɗɗinoma yo handu ɗon so fuɗɗanoke yo hayto fuɗɗade wala yahilu lahu dagantakomo an yo akhira tawbata nde o nemnata tuuba buya wiide ha ɓooyami tuuba walla ha janggo ha ɓawa janggo o towi noon ɗum daganaki mo wala yaɓula wotowi hatta yahdiyanillahu ha allah fewnami joni komi cukalel tan yomi waɗa ko belami so allah fewni kam tan mi fewat o towi noon sa yimɓoɗo waɗa ko boni tan allah ene wela so allah fewni kam tan mi fewat o towi noon fa innahu no ɗum wiide noon nde min alamati sagai ko e maale malkiso wal khislani e sañjede wa ɗamsil basirati e melsitede guite ɓernde on biyowo noon on ko maale malkiso woni e makko ko malkisaɗo ko cañjaɗo guite ɓernde makko koko melsita sabu allah ene wiya ɗeɗo guite wona ɗeɗo guite wumata ko guite ɓernde walakin tamal gulubu lati fi suduri kanko noon guite ɓernde makko gonɗe e becce makko ɗe ko ɗen gumi ko ɗen melsita ko ɗum waɗi o yiyata haysomo jogui ɗeɗo guite omo yiya lawol kono guite ɓernde ɗe kam o yiyata ɗum wa yajibu ene waddi alayhi e kellifaɗo hifdu lisanihi rende ɗemgal muɗum min alfahsa e pankare wal kalamil gabihi e haala bonka waɗɗima kellifaɗo o rena ɗemgal makko kala ko aña walla kala ko boni o wasa haalde wa imani talaqi wondirde ceergal yo rento ɗum kanko kellifaɗo wanti haaril muslimi gufde julɗo furade ɗum
wa ihanatihi yennude julɗo wa sabbihi e hoynude ɗum woni ƴettade ɗum wa ihanatihi e hoynude ɗum wa sabbihi e yennude ɗum wa tahwifihi e hulɓinde ɗum fi gayri haqqin sar'iyin ko alda e haqqe sariya ɗum kadi daganaki mo kanko kellifaɗo dagaki o gufa julɗo wa ihanatihi dagaki o hoyna julɗo wa sabbihi dagaki o yenna julɗo wa tahwifihi dagaki o hulɓina ɗum fi gayri haqqin sar'iyin ko alda e haqqe sariya kelle mo hulɓinto ala ko waɗi ko sariya ne wiyo hulɓina ala ko waɗi ko sariya wiyo fiya walla ala ko waɗi ko sariya wiyo hoyna omo welatan omo fiya ɗum walla omo hoyna ɗum dagaki wa yajibu ene wadli alayhi e kellifaɗo hifdu basarihi rende guite makko minen nazari ummorade e darde ilal harami fewde e ko harmi waɗɗima kellifaɗo yo ren guite makko wasa darde ko harmi saabu Allah ene wiya qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum wi julɓe ɓe yoɓe gartir guite mabɓe ɓe daara ko daganiɓe wala yahilu lahu daganaki ma an yanzura nde o darata ila muslimin fewde e julɗo bi nazratin darande tuzihi nde ene toñamo illa an yakuna sona taw latima fasiqan ko fasige ɗum fa yajibu ene waddi hijranuhu hiiɗade mo dagaki o daara julɗo darande ustore o daara on darande ustore ɗum dagaki sona noon taw ko fasige so tawi noon ko fasige kanko daaraw o ɗum de enen kam en kiiɗomo tikkanen mo walla daarateɗo o ko fasige oɗo ko fasige ko baɗowo ko ɓuri ala ko mbawɗa e makko ɗum ne dagui darama nde ɗon darande wa yajibu ene waddi alayhi e kellifaɗo hifdu jamii jawarihi rende dendagal terɗe makko mastaɗa ako hattani o rena juuɗe makko o rena guite makko o rena ɗamgal makko o rena hunuko makko o rena reedu makko o rena koyɗe makko o rena farji makko o rena juuɗe makko wa an yuhibba lillahi somo yiɗa yo yiɗir saabu Allah wa yubghida somo aña lahu yo añir saabu Allah wa yarda somo wele yo lahu yo welira saabu Allah o wasa yiɗirde intérêt o wasa añirde intérêt wa yaghdaba somo tikka lahu yo tikkir saabu Allah wa ya'muru o yamira bil ma'rufi ko moƴƴi wa yanha o haɗa anil munkari ko boni waɗɗima kellifaɗo yamirde ko moƴƴi mo ganda so yamiri ɗum ɗo koko waɗete waɗɗimo o yamira so haɗi ɗum ɗo koko accete waɗɗimo o haɗa wa yaharuma ene harmi alayhi e kellifaɗo alkadibu fenade fende ne harmi e kellifaɗo wala ghibatu ñoore ne harmi e kellifaɗo woni ñoore noon ko haalde e musidɗo ma hunde caggal makko taw somo wonno ɗo omo aña ɗum woni ñoore hay so hunde nde nan e makko ko ñoore wannamimatu caskingol woni rendinde yimɓe ɗum kadi ne harmi wal kibru mawni kinare ne harmi wal ujbu hawtare ene harmi wal riya u yeego ene harmi wa sum'atu nannanti ene harmi woni yeego noon ko gollirde ha yiye kada kala gollal gollira ha yiye ɗum ene harmi woni hawtare noon ko hawtade hoore mum walla hawtade golle mum ɗum kadi ne harmi wa sum'atu nannanti ne harmi minani ɗum kaari wima ni kaari waɗima ni ɗum ene harmi wala hasadu hasidagal ne harmi hasidagal woni zawalu ni'matil ghayri goɗɗo jogo nema jiɗa yo nema o iwe makko arta e ma walla fata e goɗɗo ɗum wi hasidagal ɗum ne harmi wal bughdu tikkere ene harmi wa ru'yatul fadli hollirde ɓural yitade ɓural Allah ghayri e dow goɗɗo gonda e goɗɗo piɓa ko an ɓuri ɗum kadi ne harmi kala mo gonduɗa fiw kañum ɓurma wal hamzu ɓinje ne harmi wal lamzu ngobde ene harmi wal abasu fijindare ene harmi wa sukhriyatu jalkidde yimɓe ene harmi jalkidde on jingel wa zina ene harmi sabu Allah wi ko orɓaɗo de o yanni oto zine o wi ko orɓaɗo de wan nazaru darde ilal ajnabiyati debbo janano ɗum kadi ne harmi sabu ɗum ko ɓaɗade zina wa talazzuz dahmitade bi kalami ha haala debbo janano ɗum kadi ne harmi wa aklu ñamde amwali nnasi jawɗele yimɓe bi gayri ɗibi nafsin ko alda e belamma fittano ɗum kadi ne harmi ñamde jawdi taw o welaka tetta walla ko nandi hen ɗum ene harmi wal aklu ñamirde bi safaati tefore ñamirde tefore aw biddine walla ñamirde diine wiide ko ceerno walla ko sarif hakke jawdi taw wona gonga ɗum foof ene harmi wa ta'khiru salati nemnude juulo an awqati ha ga waktu mum kadi ne harmi nemnude julde ha waktu ɓenna taw juulani ene harmi wala yahillu lahu daganta komo suhbatu fasigin wondinade fasige ɗum dagaki wondude e fasige woni mo ganduɗa komo juulata walla ko gaccowo waktu on wiyete fasige wondude on dagaki saabu sa wondi on haɗete julde wala mujalasatuhu wona joddade e makko li gayri daruratin sona taw ko lor dagaki kadi joddade e fasige sona taw ko lor on jodde e bari en walla e oto walla ko nandi hen wala yatlubu oto ɗaɓɓurida almakhluqina ko ene weltina tagaɓe ɓe suhdil khaliqi tikkina tabɓo aɗa andi sa waɗi ɗum ɗo tagaɓe ɓe foof ene beele hen kono Allah welataki hen ɗum oto waɗ ɗum saabu Allah ene haala o wi hay jinnaɓe ma sabu in jahadaka ala an tusrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuɗihuma so tawi ɓe mbima ya waɗ ko ganduɗa ko gofol oto ɗoftoɓe qala Allahu subhanahu Allah mo senare wodani o wi wallahu Allah wa rasuluhu inulaɗo Allah a haqqu ɓuuri hande an yurduhu nde ɓe belete in kano so tawi ɓe laatima mu'minina koɓe gonɗuɓe wadde ko weli Allah wadde ko weli nelaɗo Allah ko ɗum ɓuuri hande e wiide ene waɗa ko weli yimɓe
wa qala alayhi salam jam e kisal woni e mum o wi la ta'ata ɗoftare alana li makhluqin tagaɗo fi masiyatil khaliqi e wofde tagɗo. Tagaɗo dagaki o ɗofto o dagaki tagaɗo o ɗofto dagaki neɗɗo ɗoftade tagaɗo ha o wofa hen tagɗo ɗoftoɗa neɗɗo ha gofa Allah ɗum dagaki. wala yahillu lahu daganta komo kanko kellifaɗo an yafa'ala nde o gollata fi'lan golle hatta ya'lama ha o anda hukmallahi ñawore Allah fihi e gollal he. Kanko kellifaɗo yiɗi gollude hunde kono o anda holko Allah yamiri hen walla beele Allah ne haɗi ɗum walla ne yamiri ɗum o dagaki o golla ha o anda oto wi yomi gollu ha parami namdo sabu so wi noon so golli ha o pari o namdima wiyama moƴƴani hankkadin taw o golli o pari ɗum ala hankkadin ko bonanno boni. wa yas'al al ulama yo namdo anduɓe so anda yo namdo anduɓe o yektadi on yemtina bil muttabi'ina e rewɓe li sunnati muhammadin sunna muhammad sallallahu alayhi wa sallam jam e kisal woni e mum o ƴeewa rewɓe sunna o yemtina ɓen alladina no ɓen yadulluna ɓe ene tindina ala ta'atillahi e ɗoftare Allah tindinoɓe yimɓe yo ɗofta Allah ko ɓen o yemtinta wa yahdiruna eɓe jertina eɓe dentina min ittiba'i shaytani e rewde shaytani eɓe dentina yimɓe rewde lawol shaytani ko ɓen o rewata. wala yarda oto wele kanko kellifaɗo oto welane li nafsihi hoore makko ma radiyahu ko welano ɗum almuflisuna fellisaɓe ko banno ha pellisa ko oto waɗ ɗum kanko kellifaɗo woni fellisede so tawi ko ɗo e aduna neɗɗo rewete ñamade ha ɓurta jawdi makko o ronka dañde ko yoɓiri jawdi ndi foof yeeye yoɓire o gasni ha laaɓi ɗum woni pellisaɗo so tawi koye aduna. So tawi ko lahara noon o ar kanko omo jogui moƴƴereji ha heewi kono omo tooñi yimɓe omo hefti jawdi yimɓe ɓen foof gaari wullitade nde ɓen gaari wullitade itta e moƴƴere makko yoɓaɓe hen ha moƴƴere makko gasi woɗɓe kadi gaari te kadi moƴƴere makko gasi bonɗi ɓen guitte mbaɗe e makko o wedduye jeygue on woni pellisaɗo. alladina no ɓen da'ati yeebiɓe a'maruhum gurdameje mumen fi ghayri da'atillahi ko alda e ɗoftare Allah taala towɗo o ɓe jeebima gurdam mabɓe saabu ɓe guuri ko alda e ɗoftare Allah hayso ko duuɓi ujunere ɓe gurnoɓe ɓe perti fa ya hasratuhum ya perte mabɓe wa ya ɗuula bukaihim ya juutgol bojji mabɓe yawmal qiyamati ñalawma darga. nasalullaha eɗen ñaago Allah subhanahu masinara wodane an yoffiganande o hawridinta en littibayi e rawde sunnati nabiyina sunna annabi men wa safi'ina tefanowo men wa sayyidina e ko howo men muhammadu sallallahu alayhi wa sallam mo jam e kisal woni e muɗum. faslun ko sernude haala e haala fi taharati ko ñawore laaɓal. addaharatu laaɓal qismani fecci ko pecce ɗiɗi laaɓal ko pecce ɗiɗi daharatu hadasin laaɓal taƴire wa daharatu habasin e laaɓal soɓe laabde e taƴire e laabde e soɓe sa taƴirama sa tarima walla a yoltoyi laɓɓina ɗum wiyete laaɓal taƴire waɗa haratu habasin e laaɓal soɓe so yene comcuma walla e ɓanduma walla e nokkuma guitta ɗum woni haratu habasin. wala yasihu sellata aljami'u dendagal illa bilma'i so wona e ndiyam attahiri labɗam almutahiri laɓɓinojam. so tawi a taƴirama saɗa itta soɓe o walla soɓe yene maɗa itta soɓe o ɗum sellata so wona taw ko ndiyam labɗam laɓɓinojam. wa walladino ɗam ndiyam lam yataghayyara taw waylaki lawnuhu mbadi mum mbadi ndiyam ɗam no wanoni taw waylaki aw da'amuhu walla taw dahamme o kadi waylaki aw ra'ihatuhu hennulu kadi taw waylaki bima yufariquhu ko ene seera e majjama ghaliban ko jaali ko ganduɗa ene seera e ndiyam ko jaali taw ɗum yanani e ndiyam ko ganduɗa jiida e ndiyam kazayti ko ene pétron ko bangi mum ndiyam ko bangi mum so tawi ko pétron ari yani e ndiyam ha mbadi ndi walla dahamme o walla hennu ndu wayli ɗam ndiyam hutortaki wa samni walla ko nebam ay nebam ko bangi ndiyam ko bangi nebam ari tawi ndiyam walla ko ndiyam tawoyi nebam ha ndiyam ɗam wayli ɗum kadi ɗam ndiyam hutortaki to bangi ibada wadda sami e ñeekam kullihi kañum fof wal wasahi e mbuha wa sabuni e sabunde wal wasahi e tuundi ɗeɗo gueɗe kala hen ko wayli ndiyam ɗam ndiyam hutortaki wona hawihi e ko nandi hen wala basa noon ene dagui bitturaɓe leydi so tawi ko leydi wayli ndiyam ɗam wala hama i walla ko ɓakkere ɓalere ɓakkere nde ne ɓawli ndiyam ɗam wasabahati walla ko lamlamorgal leydi ndi lammini ndiyam ɗam wala khazze walla ko mbalidiri wona hawihi e ko nandi hen so tawi ko ɗe gueɗe ɗum kam baasi ala hen ndiyam ɗam ɗo ɗam woni ɗo ene waɗi mbalodiri ndiyam ɗam wayli saabu mbalodiri walla ko puɗi puɗoji e ndiyam wayli ndiyam ɗam walla ko leydi ndi ne lammini ndiyam ɗam walla leydi ndi ne ɓawlini ndiyam ɗam ɗam baasi ala hen ɗam ene sella ɗam hutore banggue dewe Allah eɗam hutore to kadi to banggue aada eɗam defire eɗam yere eɗam hutore to kadi to banggue dewe Allah. faslun ko sernude haala e haala iza ta'ayyanat so tawi toɗɗima an najasatu soɓe ghusila yo loote mahalluha nokku o soɓe yani e ma aɗa andi ɗo yani lood nokku ɗo yani ɗo tan lowata ɗon yani nani aɗa ndaara ko e jungo ma walla ko e cumculma lood ɗon tan fa inel tabasat so tawi jiɓima jilɓi soɓe o filti yani e ma jilɓi
gusila yo loote assawbu comcol ngol kulluhu kañum fof soɓe yanema a ronki andude holto soɓe o yani loot comcol ngol fof wa man sakka on mo sikkiti fi asabati najasati e heɓede soɓe nadaha yo wiccu soɓe filti o sikkiti soɓe o yani e makko walla yanani e makko yo ƴettu ndiyam o wicca ɗon so wona ɗum so wiccani so joɗima ha ɓoyi kala ko ɓuuɓi mum o wawi wiide ndeke soɓe o yanino e am wa in asabahu noon so tawi heeɓimo sey un hunde sakka o sikkiti fi najasatihi e sobde hunde nde fala nadaha alayhi wiccude defaki mo wa amma joni kay wonko yene e makko omo daranani omo andi kay yene e makko o sikkiti noon ko yene e makko ko beele ene soɓi walla soɓani ɗum fala nadaha alayhi wiccude defaki mo yo wattan ene laaɓi saabu hunde foof lasde mum ko laaɓal nane mbiɗen ko soɓe puccu nan ɗo dari ene taaro omo andi kay taare puccu ko soɓe taare ɗe noon pilti o sikkiti beele yani e makko walla yanani e makko ɗum woni yo ya o wiccu ya yo ƴew ndiyam o wicca e makko so wona ɗum kala ko ɓuuɓi mum on wawi wiide ndeke taare ɗe janino e am wa amma joni kay ko hunde tan ari yani e makko o anda foof to ummi o andani laaɓi o anda laaɓani ɗum o sikkiti ɗum mbiɗen falanadaha alayhi wiccude defaki mo yo wattan ene laaɓi saabu hunde foof lasde mum ko laaɓal o man tazakkara on mo siftari an najasata soɓe wa hono kanko fi salati omo e nder juulo kada yo taj o habbiri omo juula o siftari wonde comci makko walla ɓandu makko walla nokku makko ne waɗi soɓe julngu boni yo taj illa an yakhafa sona taw o huuli khurujal wakti yaltude waktu o huuli noon so wi yo taj o yaha lowtoya soɓe o nde o artata o juulata waktu o ɓenni ɗum yo jokku juulu makko saabu rende waktu ɓuuri rende laaɓal o man salla on mo juulde biha e soɓe nasiyen omo yejjiti wa tazakkara o siftari ba'da salami caggal salminado a aada fil wakti yo fillo e waktu wa amma oɗo kay o juuldi e soɓe kono komo o salmini o siftori ay mo nane o siftori ko gila salminani on mbinɗen yo taj oɗo noon komo o juuli ha o salmini o siftori min kay ndeke comcam ɗin waɗi soɓe walla ɗo jooɗimi ɗon waɗi soɓe walla ɓannam ɗum waɗi soɓe ɗum yo fillo e waktu ene yiɗa o fillo e waktu kono noon ko yeeso yiɗede so fillima no moƴƴi so fillaniki kadi julngu kom selli faslun ko sernude haala e haala fara'idul wudu'i farillaji sallige sabu on koɗi jeeɗiɗi anniyatu anniyade on ko farilla wa ghaslul wajhi lodde yeeso ko farilla wa ghaslul yadayni lodde juuɗe ilal mirfigayni ha yetto mirfigeje woni ha yetto polongtuŋi ɗum kadi ko farilla wa mashur ra'si momde hoore on ko farilla wa ghaslul rijlayni lodde koyɗe ilal ka'bayni ha yetto kolɓuli ɗum kadi ko farilla kolɓuli no a nannatɗi hen mirfigaji ɗe kadi a nannatɗi hen ɗo wonno juuɗe to waddal ko yiggude ko farilla wal fawru heñade ko farilla e ɗi jeeɗiɗi goni farillaji sallige anniyade lodde yeeso lodde juuɗe momde hoore lodde koyɗe heñade e yiggude wa sunanuhu sunnaji sallige ghaslul yadayni ko lodde juuɗe ilal ku ayni ha yetto sengorde jawe e nder shuru isaha natande nde puɗɗorɗa salligade nde lota juuɗe ma ha yetto sengorde jawe ɗum ko sunna jungo foof banggue mum ha tima laabi tati wal madmadatu wufƴade on kadi ko sunna eyyi ɗum ko sunna wal madmadatu wufƴade kadi ko sunna wal istinsagu sorɓinade kadi ko sunna wal istinsaru ñittikinade kadi ko sunna waraddu ruttude masirra asi maskugol hoore on ko sunna saɗa maska hoore tugira koye tinde he nawa ha hoƴƴudu gartilgol ngol ko sunna o mashul usnayni maskude noppi ɗi ko sunna wa tajdidul ma'i hesɗitinde ndiyam lahuma wonande noppi ɗi ɗum kadi ko sunna sa maski hoore nde ha paari ƴetta ndiyam goɗɗa mbaɗa e juuɗe ma puɗɗa wadde noppi ɗi ɗum ko sunna wat tartibu reggodirde baynal fara'idi hakkude farillaji ɗi kadi ko sunna woni reggodirde ko yeeso ngo ado juuɗe ndewa hen hoore rewa hen koyɗe ɗe sakkito ɗum ko sunna wa man nasiya on mo yejjiti fardan farilla min a'da'ihi e terɗe makko fa in tadakkarahu so siftori ɗum bil qurbi ɗo ɓadi fa'alahu yo gollu ɗum wa ma ba'dahu e ko woni caggal mum o salligima o yejjiti tergal ɓoyani tan o siftori tergal ngal o waɗani ngal yo waɗ ngal tergal o waɗa kadi terɗe gonnoɗe caggal maggal ɗe o wannoɗe o watta ɗen foof ɓaade juutani wo in ɗala noon so tawi juuti fa'alahu yo gollu ɗum wahdahu kañum tan wa aada o fillo ma salla ko julno qablahu ko adi ɗum wa amma o salligima o yejjiti tergal o jooɗi ko juuti o siftere nde ko o waɗano tergal ngal yo ya o fillo tergal ngal kañum tan so tawi noon o juulino o fillo julngu boni wa in taraka sunna tan so tawi o ɗaccuno ko sunna koyno ko noppi en walla wufƴade en ko nandi hen faala ha yo gollu ɗum kono wala yu'idu salata o fillota ko juulu o gollat sunno pour waktu garoyo kono waktu mo julno o kam o fillota ko ɗum wa man nasiya on mo yejjiti lum atan fatarare ghasala ha yo londe wahdaha kayre tan be niyyatin wondude anniya o salligima e juuɗe he o yejjiti hen fatare memani walla e koyɗe he walla e yeeso he
fatere memani so siftiri fatere nde yo loot fatere nde tan wondude anniya o anni tan o leppiri jungo ngo o loota fatere nde wo in salla so juulino qabla zalika ko adi ɗum aada yo fillo ɓaade koye nokku farilla koye jungo he walla ko e hoore walla ko e yeeso walla ko e koyɗo acci fatere o juuli haw gasdi o yi fatere nde ɗum yo ya wode a fatere nde so arti kadi o fillo juulu ngu wa man tadakkara on mo siftere almadmadata wufƴade wal istinsaga e sorɓinade bada ansara a caggal nde o natani fil wajhi e longal yeeso fala yarji u to ruttu ilayhima fewde e majji hatta yutimmaha o timmina wudu ahu salligi makko o salligi o ari omo salligo o yetti tan o fuɗɗori yeeso o yejjiti wufƴade e sorɓinade e sooɗade ɗum yo jokku salligi makko tan ha salligi o gasa o fuɗɗo ruttade e majji saabu yeeso ko farilla so ari yeeso hankkadin ko acci ko sunna ɓaade o naati farillaji hankkadi o ruttanta ko sunnaji ɗi koma o yaha ha salligi makko timma o fuɗɗo wattude ɗum wa fadailuhu jiɗade salligi ɓuure salligi a tasmiyatu ko bismade wiide bisimillahi ɗum ene yiɗa wa siwaku soccade kadi ene yiɗa wa zaidu e ko ɓeydi ala darbatil ula e lawol garwaniwol fil wajhi ɗo wonno yeeso wal yadayni eɗo wonno juuɗe ɗum kadi ne yiɗa en mbini yeeso watte ko laabi tati juuɗe watte ko laabi tati kono sa waɗi lawol gotol yeeso hawri ɗimmol ngol ene yiɗa tataɓol ngol ene yiɗa yeeso ko e juuɗe kadi ko noon sa waɗi gotol so hawri ɗimmol ngol ene yiɗa tataɓol ngol ne yiɗa wa amma sa waɗi gotol hawrani ɗimmol ngol ko farilla so hawrani kadi tataɓol ngol ko farilla wal bidayatu fuɗɗorade bi muqaddamir ra'si gardide hoore ɗum kadi ene yiɗa saɗa maska hoore tugga e tinde he paya caggal ɗum ene yiɗa ani kala no maskirɗa hoore ɓaade hoore nde hawri e salligo o selli kono noon tuggondema tiinde ɗo tugga tiinde ɗo paya caggal ɗum ene yiɗa wa tartibu sunani raggodirde sunnaji ɗi kadi ne yiɗa soɗade nde aɗo wufƴade rewo hen sorɓinade rewo hen wa qillatul ma'i famɗinde ndiyam alal udwi e dow tergal ɗum kadi ne yiɗa famɗinde ndiyam ene yiɗa kono noon ko yo hawru noon ora famɗina ha manka wa taqdimul yumna ardinde ñamal alal yusra e dow nanal ene yiɗa kala ko waɗi ñaamo e nano ñaamo ngo ado e dow nano ene yiɗa so wona noppi de ne waɗi ñaamo e nano kono noppi kañum yaadinte wa yajibu ene waɗɗi tahlilu jartude asabi il yadayni peɗeli juuɗe saɗa loota juuɗe ma waɗɗima jarta peɗeli ɗi feɗeni fof banggue mum haadi kawra wo yustahabu noon yiɗama fi asabi irrijlayni ɗo wonno peɗeli koyɗe wa amma peɗeli koyɗe ɗum waɗɗakima jartude kono noon ne yiɗa jartaɗi saɗa jarta kadi ko less jartirta wa yajibu ene waɗɗi tahlilu jartude allihyati waare alkhafifati hoyde fil wudu'i ɗo wonno salligi kadi so tawi aɗa waɗi waare hoyde ɗum kadi waɗɗima jarta waare nde ɓaadi waare nde nde sukkani waɗɗima jartade e salligi dunal kasifati gaga noon sukkude wa amma so tawi konde sukkude ɗum waɗɗakima jartude nde ko waare hoyde kañum woni ko jartate so tawi sa daari e waare he aɗa yiya lesto nguru ɗum ene waɗɗi jartade so tawi no a yiyata nguru noon waɗɗakima jartude nde wa yajibu ene waɗɗi tahlilu ha jartude waare nde filo gosli ɗo wonno longal walaw kanat kasifatan hay sukunde sukkunde wa amma longal janaba waare nde hay sukunde sukkunde ɗum kam ene waɗɗinde jarte ɓaade ko longal janaba hay sukunde sukkunde waɗɗima yonde jarte so tawi noon ko sallige ɗum so tawi konde sukkunde waɗɗaki nde jartede so nde sukkani noon ende jarte faslun ko serdude haala e haala nawaqidu luudu i pirtoji sallige hande kala tan ko gueɗe bonnoje sallige o pirtoji sallige ahadasun ko taƴe wa asbabun e sababuji ko taƴe e sababuji taƴe ko ɗum bonnata sallige fala ahadasu taƴe ɗe albawlu ko tarade o salligima ha o gasni o tarima sallige boni wala qa'idu yaltoyde no bonna sallige wal rihu accude hendu ene bonna sallige wal masyu ene bonna sallige wal wadiyu kadi ene bonna sallige masyu ko ndiyam jalto jam saha da xamme tokoso ko ene miccade rewɓe ne ko nandi hen ɗum yaltinta masyu ɗum ene bonna sallige wadiyu ko toɓɓere ne yalta caggal taare ko ɓuri hewde nde yalta ko caggal taare ɗum wiyete wadiyu ene bonna sallige wal asbabu sababuji ɗi annawmu thaqilu ko ɗoygol teddugol ene bonna sallige ɗoygol wona taƴire kono noon ɗoygol ko sababu taƴire saabu neɗɗo so ɗanima so taƴirama o tinata o ɗanima ɗoygol teddugol so goɗɗo ari o tinata so goɗɗo yeehi o tinata ngol ene bonna sallige wal ighma o fekkorde ene bonna sallige so fekkori o gasni o ɗifti alay sago hay somo wonduno e sallige yo ya o salligo yo ko lawol ngol wa sukru mandilde ene bonna sallige ɗum noon hay sinno ko kosam o yari hay soko hunde daguide o ñaami walla o yari o mandili sallige o boni wal jununu hangede ene bonna sallige e jiiɗata to banggue ceerle wa amma o ñaami ko dagui walla o yari ko dagui o seeri joom o mandili o seeri joom suudu makko ɗum ceergal yanata to wonno sallige noon so mandili hay sinno ko hunde daguide o yarno walla o ñamno o mandili sallige o boni wal jununu hangede no bonna sallige o salligima o gasni o hangama so tawi haqqille o artoyi yo ya o salligo yo kadi
wal qublatu ɓuucodirede ene bonna sallige walam sul mar'ati memde debbo in qasada lazata so fandima dahamme hay so dañani salligo o boni aw wajadaha walla so dañi dahamme hay so fandanoki salligo o boni nde o memata nde omo fandi dahamme o memi hay so dañani salligo boni walla nde o memata nde o fandaki dahamme hay o dañi salligo o boni ala ko haali noon o fandima o dañi ɗum kadi boni o maslu zakari memde gorago muɗum bi badinil kaffi e nder newre aw bi badinil asabi walla nder peɗeli walla ko bangeji newre walla ko bangeji peɗeli kala ɗo memiri salligo o boni ɓaadi kay wona e dow heedo ko kañum tan o memi wa amma so tawi omo koye dow heedo hay soko heedo hoygo ɗum bonnata salliga taw kadi ko gorago makko o memi so tawi ko gorago goɗɗo o memi wona kanko gorago makko ko gorago goɗɗo o memi ɗum way kono memde debbo ni so fandima dahamme o dañi salligo boni walla o fandima o dañani salligo boni walla o dañi o fandaki salligo boni kono noon so tawi o fandaki o dañani ɗum bonnata salliga o man sakka on mo sikkiti fi hadasin e taƴre wajaba alayhi waɗɗima e dow makko alwudu u salligade salliga waɗɗima e dow makko kam o sikkitima beele salligo o boni walla bonani salliga waɗɗima mum illa an yakuna so wona taw o laatima mo wasfi san ko cikkinowo ko kewɗo sikke ɗum kam fala sey a alayhi ha hewde waɗɗaki mo kanko ko kewɗo sikke ɗum hay so sikkitima salliga o boni walla bonani ɗum fala sey a alayhi ha hunde waɗɗaki mo o yafama ɓaari ko kewɗo sikke o yajibu ene waddi alayhi e makko kanko kellifaɗo gaslu zakari lodde zakari makko lodde gorago kullihi kañum foof minal masi ɗo wonno masiyu so masiyu yalte makko waɗɗimo o loota dendagal gorago ngu foof kono wala yagsilu o lootata al unsayni cawɗiɗi basiɗi o lootata ɗum wal masiyu ko wiyete masiyu huwana ɗum alma u ko ndiyam al khariju jalto jaam enda sahawati saha tuuyo a suhra to koso bi tafakkurin ko ene miccade aw nazarin walla darde aw gayrihi walla ko wona ɗum ɗum wiyete masiyu ɗum so yalte makko waɗɗimo o loota dendagal gorago ngu ndiyam jalto jaam saha tuuyo to koso ko ene miccade rewɓe walla ko darde walla ko wona ɗum ha ndiyam yalte makko ɗam ndiyam wiyete masiyu ɗam ene waɗɗina lodde dendagal zakari o kadi somo loota o anniyo faslun ko sernude haala e haala la hillu daganaki li gayril mutawaddi mo salligaki daganaki mo salatun juulu neɗɗo mo salligaki tamaki dagaki o juula wala ɗawafun dagaki kede o wango suudu kaaba wala massu wona memde nuskhatil qur'ani kamil qur'ana al azimi mawɗo o memde kamil qur'ana ko alda e salligi ɗum kadi dagaki wala jildi ha wona hay ngarango o memata hay ngarango laabi yadihi o memirta jungo makko wala bi uudin o memirta leggal wona hawihi e ko nandi hen hay so waɗa ko e sago o ƴettata sago illal juz'a so wona noon tagande min ha e kamil he hay ɗum ko almutaallama gandintoɗo fihi e muɗum so tawi noon ko juz'u timmani kamil ɗum so tawi ko janggowo ene degui o mema ɗum to o salligaki wala massu wona memde kadi lawhil qur'ani alluwal qur'ana al azimi mawɗo o ala gayri lwudu'i ko alda e sallige illa li mutaallimin so wona jangowo fihi e mum aw muallimin walla jangguinowo yusahihu mo ina sellinanamo mo ina sarnamo alluwal kadi alluwal qur'ana dagaki memde ɗum ko alda e sallige so wona jangowo walla jangguinowo mo ganduɗa ene sarnamo ɓen ɗiɗo de ene daguiɓe mema alluwal taw ɓe calligaki goɗɗo noon mo janggani jangguinani dagaki o mema alluwal taw o salligaki wasabiyu cukalel fi massil qur'ani e memde qur'ana kal kabiri way kono mawɗo ni ene waɗi bakkaɗo wal ismu bakkaɗo ala munawilihi ko beɗɗo ngel beɗɗo ala munawilihi wodani beɗɗo cukalel ngel lahu deftere nde so tawi mawɗo o ƴetti kamil o totti cukalel kamil o memde ɗum ne waɗi bakkaɗo kono bakkaɗo o ruttima koye kanko tottuɗo cukalel ngel o kanko jeeyi bakkaɗo o man salla on mo juuli be gayri wudu in ko alda e sallige amidan omo tawi fa hawno kanko kafiron ko kefeero wal iyasu billahi o wiyeɗen mooli hen Allah o juuli ko alda e sallige kadi omo fiɓi ɗum ene dagui ɗum ko kefeero wa amma omo andi kay ɗum dagaki o wela wadde ɗum tan on ko fasige wal iyasu billahi eɗen mooli hen Allah faslun ko sernude haala e haala yajibu ene waɗɗina al ghuslu longal min salasati asiya e gueɗe tati ne mbaɗɗina longal al janabati janaba ne waɗɗina longal wal hayde fi layru ne waɗɗina longal wonni fasi ƴiƴam ɓesgu no waɗɗina longal ɗeɗo gueɗe gonduɗo e janaba waɗɗima yo looto piiɗinoɗo so fiileru ndu taƴi yo looto ɓesnunoɗo so ɓesgu ngu dartima yo looto fal janabatu janaba noon qismani ko pecce ɗiɗi ahaduhuma hen goto khurujul maniyyi ko yaltinde maniyu bi lazzatin wondude e dahamme mu'tadatin gadoraɗo fi nawmin foti ko e ɗoygol aw yaqazatin walla ko e pinal bi jima'in foti ko e rendede aw gayrihi walla ko wona rendede
maniyu yalte e makko no wondi e dahamme kadi dahamme o aada ene yaari foti ko e ɗoygol foti ko e pinal waɗɗima yo looto foti ko e rendede foti wona rendede yo looto wa thani ɗimmijo o maghibul hasafati ko wirnude ngoragu fil farji e ndewagu o wirni ngoragu makko e ndewagu mbawgu wonde fof foti ko e neɗɗo foti wona neɗɗo foti koko wuuri foti koko maayi foti maniyu yalta e makko foti maniyu yaltani makko fof waɗɗimo yo looto wa man ra'a on mo yi fi manamihi e ɗoygol makko ka annahu elle kanko yu jami o omo renda kono walam yahruji yaltani minhu e makko maniyun maniyu fala shay'a alayhi hay hunde waɗɗaki mo o ɗanima o hoydiri omo renda kono noon o fini o ƴeewi o tawi comci makko haydara o yiyani hen fala shay'a alayhi longal waɗɗaki mo wa man wajada on mo tawi fi sawbihi e comci makko maniyan maniyu yaabisan jorɗo la yadri o anda mati asaba hunde heeɓi mo igtasala yo looto o aada o fillo ma salla ko julno min akhiri nawmatin wattande ɗoygol nama ha fihi ngol o ɗanino e mum kanko o yi e comci makko maniyu jorɗo o anda maniyu o holde heeɓimo yo ƴeew holde o wayruno ɗanade so andi holde o wayruno ɗanade o yaha o looto so lootima waktuji lombiɗi gila nde o wayruno ɗanade faade joni nde o yimani yo waktuji ɗo o julno ɗi fof o filloɗe misal ko joni o yi ɗum koye ɗiɗo eruji ko beete o yi ɗum o wayri ɗanade ko e jamma koye jamma oɗo jamma tan o wayri ɗanade ɗum ko subaka o warno filloto o ɗanaki oɗo jamma o wayri ɗanade ko oto jamma o filloto waktuji hanki ɗi fof ha laaɓa o fillo kadi e subaka o ƴewata ko nde o wayruno ɗanade faade nde o yinde waktuji lombiɗi ɗon ɗi o filloɗi caggal noon nde o looti faslun ko serdude haala e haala fara'idul ghusli farillaji longal ko ɗi nayi anniyatu anniyade e nder shuru isaha natande on ko farilla saɗa fuɗɗo lootade gannuyeɗa aɗa loota longal janaba ɗum ko farilla wal fawru heñade ko farilla waddal ko yiggude ko farilla wal umumu huftodinde woni hawridinde dendagal ɓandu ɗum ko farilla ɗi nayi goni farillaji ɗi anniyade heñade yiggude huftodinde kala hen ko manki longal ngal manki wa sunanuhu sunnaji longal ghaslul yadayni ko lodde juuɗe ilal ku ayne ha yetto sengorde jawe kal wudu ino salligini saɗa fuɗɗo salligade lodde juuɗe ma ha yetto sengorde jawe ko sunna saɗa loota kadi ko noon wal madmadatu hufƴade ko sunna wal istinsaaqu sorɓinade on kadi ko sunna wal istinsaru ñittikinade ko sunna wa ghaslu lodde simahil usnayni gudde noppi ɗi on kadi ko sunna o wi hiya sa anda ko wiyete simahu asugubatu ko wuddere addakhilatu nande fi ra'si e hoore gudde gonɗe e nder hoore ko ɗen mbiyete gudde noppi lodde gudde ɗe ko sunna wa amma safahatul usni so tawi ko lahal nofuru ɗum fa yajibu ene waɗɗi ghaslu lodde zahiri ha ko feeñi hen wa batini ha e ko wirni hen lahal ngal kam ne waɗɗi lodde nder o e bowal ngal foof gudde ɗe noon ko ɗum woni sunna fadailuhu ɓuure longal woni gueɗe jiɗade e longal albidayatu ko fuɗɗorade bi ghasli najasati lodde soɓe so tawi soɓe nana e ɓandu he wadro lodde soɓe o ɗum ene yiɗa summa zakari refti o loota ngoragu ngu fa en wi o anniyo endahu ɗon o anniyo honkidino omo looto summa aada il wudu i refti o loota terɗe salligue ɗe marratan gotol summa ala jasadihi refti o loota to ɓuuri towde e ɓandu makko wa taslisu o taɓɓita ghasli ra'si longal hoore ngal so are hoore nde o waɗa ɗum laabi tati wa taqdimu ardinde saqqi jasadihil aymani bange ɓandu makko ñaamo ɗum ne kadi ene yiɗa bange ñaamo o aɗo nano o wa taglilul ma'i famɗinde ndiyam alal a'da'i e dow tergal ɗum kadi ene yiɗa kala tergal ngal o ari o waɗa hen ndiyam seeɗa kono noon yo timmude ɗum kadi ene yiɗa famɗinde ndiyam ene yiɗa ɗum ɓuuri e yiɗede e hebbinde ndiyam ha ɓurta oman nasiya on mo yejjiri lum atan fatarare aw udwan walla tergal o lootimo o acci fatere walla o lootimo o acci tergal jungo ngo memani walla koyngal walla ko nandi hen min ghuslihi e longal makko badara yo heño ila ghaslihi fewde e lodde tergal ngal hina tazakkurihi sahande o siftari kala nde o siftari min de mi lootinoma mbaɗa yejjinno tergal walla fatere yo ya o lootoyade walaw ba'da saharin hay soko caggal lewru wa aada o filloma salla ko julno qablahu ko adi ɗum kala ko julno noon tuggandema ñande o lootinde ha ñande o siftari fatere nde walla tergal ngal waktuji ɗi o julno ɗi foof yo filloɗi wa in akharahu so tawi on nemni ba'da zicrihi caggal nde o siftari batala boni ghusluhu longal ngal o lootimo o yejjiti fatere walla o yejjiti tergal o siftari en mbino yo ya o heñoyo o loota tergal ngal o leeli faade hen longal ngal boni ɗo joni so yeehi alay sago ko longal ngal fof o wattata fa in kana so tawi laatima fi a'da il wudu'i ko e terɗe sallige o yejjinno ko e terɗe sallige kadi wasada fof hawri hen ghaslul wudu'i longal sallige ngal ajza'ahu ene yonamo
o yejjiri tergal kono tergal ngal ko e terɗe sallige jeeya ñande fof noon omo salligo omo lotara tergal ngal ɗum hankkadi ni yoni mo jarani komo watta ɗum omo fillo ɗum yoni hankkadi faslon la yahillu daganaki lil junubi gonduɗo e janaba dukhulul masjidi nadde jama neɗɗo gonduɗo e janaba dagaki o naata jama wala qira'atul qur'ani dagaki kadi o jangga qur'ana illa al ayata sona aya goto wona hawa ha e ko nandi hen aya goto walla ayaji ɗiɗi ta'awuz sabu moolade wona hawihi walla ko wayno moolade omo moolo walla omo mocco walla omo dallinoro o adda aya goto walla ayaji ɗiɗi ɗum ene dagi wala yajuzu dagaki liman la yaqdiru on mo hattanani alal ma il baridi e ndiyam ɓuɓɗam daganaki mo an yiyati e nde o arata zawjatuhu joom suudu makko hatta yo idda o hebla al alata gendukawel o huli o kanko o wawa so wonde e joom suudu makko kanko o wawa lortade ndiyam ɓuɓɗam dagaki o wonda e joom suudu makko ha o hedda ha o hebla al alata gendukawel o ƴeewa gendukawel ngel ganduɗa on wawi wadde hen ndiyam taw ndiyam ɗam ɗum ninta taw ɓuɓata illa an yahtalima sona noon taw ko koyɗiriɗo o huli wondude e joom suudu makko pour hade makko janbude so janbi o wawa lortade ndiyam ɓuɓɗam o leli banggue makko caggal ɗum o hoydiri ɗum fala se a alayhi longal waɗɗaki mo hayso hoydirima ha mani yelde makko fala se a alayhi saabu ta hannomo wondude e joom suudu makko ko huldemo lotade ndiyam ɓuɓɗam o leli banggue makko o hoydiri fala se a alayhi faslun fit tayammum ko damal tamamuya o yatayammama ene tamo al musafiru ɗanniɗo fi gayri masiyatin ko wona ɗangal goofi ɗanniɗo ɗangal ngal wona goofi on ene tamo so waktu yoni omo tamo wal maridu ñawɗo omo tamono li faridatin farilla aw nafilatin wala nafila ñawɗo kadi mo sellani mo ganduɗa so tawi ndiyam ari kanko o sallikta ko wonde e rafi kaɗa o memde ndiyam on kadi ene tamono farilla ene tamono nafila wa yatayammamu ene tamo alhadiru tawaɗo asahihu celluɗo omo tamono lil faraidi farillaji ida khafa so huuli khuruja wakti ha yaltude waktu o kanko ni ko tawaɗo ko celluɗo waktu yoni omo huuli so wi yo fat ha o dañoya ndiyam waktu o ɓennat yo tamo o juula saabu rende waktu ɓuuri rende laaɓal wala yatayammamu tamata ko alhadiru tawaɗo asahihu celluɗo o tamontako li nafilatin nafila wala jumu'atin o tamontako kadi juma tawaɗo celluɗo tamontako nafila tamontako juma wala janazatin o tamontako kadi goski woni omo selli so ndiyam ari tan o sallifto o juula haɗimo tan salligade ko dañani ndiyam on oto tamono nafila oto tamono juma yo fada ha ndiyam ara o salligo o juula nafila o salligo o juula juma wala janazatin o tamontako kadi goski ɓaadi kay wawɓe julde nan ɗon yo acca ho daña ndiyam kanko o salligo illa ida ta ayyana sowona taw toɗɗima alayhi e makko aljanazatu goski sowona noon taw goski ki toɗɗimamo ala bawɗo julde mayi ɗo sowona kanko kadi o ronki dañde ndiyam kanko ne sella o tamo o juula goski ki wa amma kanko so tawi farilla makko ko tamamuya kanko kay haso ndiyam ari ko tamotoɗo so ndiyam arani ko tamotoɗo kanko farilla makko ko tamamuya on ne sella o julno goski taw salligiɓe ene goodi on ne sella ko faraidu tayammum farillaji tamamuya anniyatu ko anniyade ene tamo on ko farilla wa saidu dahiru leydi lamde tamade kadi e leydi lamde ɗum kadi ko farilla o mashul wajhi maskude yeeso momde yeeso mum kadi ko farilla ɗo saɗatamo o mashul yadayni momde juuɗe ɗe maskude juuɗe ɗe ilal ko ayne ha yetto sengorde jawe ɗum kadi ko farilla wa darbatul ardi fiyande leydi al ula arwanire nden kadi ko farilla wal fawru heñade saɗatamo kadi keñoɗa ko farilla wa dukhulul waqti e naatgol waktu kadi gacca ha waktu yona puɗɗa tamade ɗum kadi ko farilla sellata tamade gila waktu yonani wattisaluhu jokkodirde bi salati e juulu tamamuya kadi alay saago jokkodira e juulu sellata tamoɗa jooɗa ha juura puɗɗa julde ɗum sellata oy was sa'idu ko wiyete sa'idu huwana ɗum a turabu ko leydi wa ɗuubu e tuufeje wala hajaru e kaaƴe wa salju e nees wala khadkhadu e loofal dillowal ɗum wa nahwu dhalika e ko nandi hen ɗe gueɗe fof ne taame leydi ne taame kaaƴe ne taame loofal ene taame wala e juusu dagotako bil jissi en laso almadbuuhi defaɗo sima defaɗo ko kaaƴe wonno defama wonti sima ɗum tametake wala hasiri daago tametake walla ko leydi wonno defama ha wonti ndondi tametake wala hasabi leɗɗe tametake wala hasisa huuɗo tametake wona haaɓi hi e ko nandi hen wa rukhisa newnanama lil maridi wonande mo sellani fi haidi e ɓalal alhajari kaaƴe wa ɗuubi e tuufeje illam yejid so tawi o dañani mo nawilan beeɗo wa gayruhu tanamako kanko o sellani ko nder o woni o dañani gaddunowo leydi ɓalal ngal ko tuufeje walla ko kaaƴe newnanama o tamo e ɓalal he wa sunanuhu sunnaji tamamuya tajdidu ko hesɗitinde as-sa'id leydi li yadayhi wonande juuɗe ɗe lawol premiére ngol o so fi leydi ngol ko farilla o maska yeeso ngo o watta lawol ɗimmol ngol ko sunna
o mashu e maskude ma baynal ku ayni ko woni hakkude sengorde jawe wal mirfigayni ha yetto mirfigeje maskude ɗo on ko sunna woni farilla tan ko maskude ha yetto sengorde jawe nde tugandema sengorde jawe nde ha mirfigayni ɗum ko farilla ɗum ko sunna wa tartibu reggodirde nde kadi ko sunna woni yeeso ngo ado juɗɗe ndewa hen wa fadailuhu jiɗaɗe tamamuya at-tasmiyatu ko wiide bismillahi saɗa tama mbiya bismillahi ɗum kadi ene yiɗa wa taqdimul yumna ardinde ñamal alal yusra e dow nanal ene yiɗa wa taqdimu ardinde zahiri zira e ko feeñi e zira ala batinihi e ko wirni bowal ngal ado nder o ɗum kadi ene yiɗa wa muqaddamihi ko ardi ko ado ala muakhirihi e ko sakkiti ko ene yiɗa woni saɗa tama tugga e peleli he paya dow ene yiɗa wa nawaqiduhu bonnoji tamamuya kal wudu'i way kono bonnoji salligi ni en kalino nane bonnoji sallige tamamuya kadi ko noon kala ko bonnanno sallige ene bonna tamamuya wala to salla julletaki faridatani farillaji ɗiɗi bitayammumin wahidin e tamamuya goto wa amma farilla sallige ene sallanno calligoɗa julda farillaji kewɗi wa amma tamamuya foof koye waktu goto o man tayammama kala mo tamanili faridatin farilla jaza lahu daganima mum annawafilu nafilaji ba'daha caggal mum o tamima o juuli farilla ene dagui o nafila caggal mum taw o tamtaki o massul mushafi memde kamil caggal mum o memira kamil ene dagui taw o tamtaki wa tawafu wangade wa tilawatu e dursitade ɗum ɗo fof noon ko inna was zalika taw o anninomo ɗum kadi watta salat bis salati jokkodiri e juulu ngu walam yahrujil waktu taw kadi waktu o yaltani o tamima o juuli farilla o gasni waktu o ɓennani o watta hen memde kamil o memira ɗum kamil walla o waɗira ɗum ɗawaf walla o waɗira ɗum tilawa o dursito ɓaadi guila omo tamo omo anniyino ɗum kadi jokkodiri e waktu o kadi waktu o yaltani ɗum ene dagui wa jaza daguima bitayammumin nafilati e tamamuya nafila kullu ma zukira dendagal ko jangta ɗo ko tamade juula nafila caggal ɗum waɗa farilla walla ko nandi hen ɗum kadi ene dagui tamade juula nafila caggal ɗum on tamamuya o memira ɗum kamil walla on tamamuya o waɗira ɗum ɗawaf walla o jangira ɗum qur'ana ene dagui illal faridata so wona farilla tamade juula nafila gasna fawa hen farilla ɗum kam sellata ɓaade ko nafila o adi farilla fawto hen sellata o man sallal isa on mo juuli gueƴe bitayammumin e tamamuya qama o darili safi wonande safa wal watri e witri ba'daha caggal mum min gayri ta'khirin ko alda e nemnude ɗum kadi ene dagui o juuli gueƴe o gasni e tamamuya makko omo yiiɗi uddude on tamamuya o ummi ɗon o salmin tan o ummi o uddi taw o tamtaki lawol gongol ɗum kadi ene sella wa amma so tawi neɓodiri alay saago o tamto o man tayammama kala mo tamani min janabatin janaba fala budda alay saago min niyatiha e anniyade hen janaba o so tawi kanko waktu yuni o wonde e janaba o dañani ndiyam ko looti waktu so yuni o tamoto o juula somo tamo noon alay saago o annito hen janaba o saabu janaba o nan ɗon o annito hen janaba o juula kala nde o dañoyi ndiyam o looto kono noon waktu mo julno o faslon ko serlude haala e haala fil haydi ko ñawore fiilayru o wannisa o rewɓe mubtada atun waɗi ko puɗɗotoɗo fiilade o mu'tadatun e gadoriɗo wa hamilun e debo reedu rewɓe fiilotoɓe ɓe pecci ko pecce tati mo ganduɗa ko hande fuɗɗoto fiilade e gadoriɗo fiilade e debo reedu hewani fiilade kono ene fiilo wa aksarul haydi ko ɓuuri hewde e fiilayru lil mubtada ati wonande puɗɗotoɗo 15 yawman ko balɗe 15 puɗɗotoɗo fiilade ko ɓuuri hewde e fiilayru makko ko balɗe 15 ɗon ɓuuri hewde wawa ɓurtude ɗon ene wawi mankude ɗon kono noon so ɓurtata ɗon so ɓurti balɗe 15 tan wonti hanke ɗine rafi walil mu'tadati so tawi ko gadoriɗo on aadatu ha ko aada makko gadoriɗo fiilade ko aada makko tan o aadirno ko balɗe 6 gol lawol kadi ko balɗe 6 tan fo in tamada so tawi donima biha e makko addamu ƴiƴam zadata yo ɓeydo 3 ayamin balɗe 3 o ɓeyda e aada he malam to jawis ɗon ɗo yewtata 15 yawman balɗe 15 ko gadoriɗo fiilade o aadirno ko fiilade balɗe 6 gol lawol ari ha balɗe 6 dartaki yo ɓeydu hen balɗe 3 so ɓeydi hen balɗe 3 hay so dartaki ko ɗon o hannata so hanani noon o ɓeydi hen balɗe 3 yataw ɓurtata balɗe 15 so tawi kanko aada makko so ɓeydi hen balɗe 3 ɓurtat balɗe 15 ɗum o ɓeydata hen ko wayno aada makko wonno ko balɗe 14 ay 14 sa ɓeydi hen balɗe 3 ɓurtat balɗe 15 ɗum ko ñalawma goto o ɓeydata hen walil hamile debo reedu baada 3 ashurin caggal lebbi 3 15 yawman o fiiloto ko balɗe 15 wona hawa e ko nandi hen debo reedu mo ganduɗa o sowima ha ɓinguel ngel woni e nder reedu he ha timmi lebbi 3 on so fiilima o heewi fiilade ko balɗe 15 so tawi dartima moƴƴi so dartaki o ɓeyda hen balɗe 5 wona balɗe 20 so dartima so dartaki ko ɗon o hannata ɓaade ko lebbi 3 o yarata reedu ndu
wa ba'da 6 ashhurin caggal lebbi jeegom caggal de ɓinguel ngel woni e nder reedu ha timmi lebbi jeegom ɗum so fiilima o fiiloto isruna ko balɗe nogas wa nahwuha walla ko nandi hen o woni reedu ha ɓinguel ngel dañi e nder reedu he lebbi jeegom so fiilima sabu ɗon tawat komo heewi ƴiƴam o heewi fiilade ko balɗe nogas so dartaki o ɓeyde hen ñalawma so dartaki o ɓeyde hen ñalawma ha dimma balɗe sappo yanta e nogas e wona capantati so dartima so dartaki ko ɗon o hannata o loto o juula hayso ƴiƴam ɗam ne ala fa idin gaɗa so tawi taƴodiri addamu ƴiƴam ɗam laffaqat yo tappodir ayyamuhu ñalɗi makko hatta to kammila ha timma aadata ha aada makko kanko piilotoɗo o fiiloto hande janggo wasa fiilade ɓawa janggo o fiilo ɓawita welo wasa fiilade ɗum ko balɗe baɗɗe ƴiƴam ɗe ko ɗen tan o limata so fiilima hande oto juul oto hoora janggo so laaɓi yo juul yo hoora ɓaadi ko korka ɓawa janggo so fiilima kadi yo jooɗo oto juul oto hoora o woniro noon o lima balɗe baɗɗe ƴiƴam ɗe ha timma aada makko ɓaadi ko gadoriɗo walla ha timma balɗe 15 ɓaadi ko puɗɗotoɗo o hanna ɗon hayso ƴiƴam ɗam ne jokki arde o lortoyo o juula wala yihillo daganta ko lil ha iri wonande piiliɗo salatun juulu piiliɗo dagay ko o juula wala sawmun wona korka piiliɗo kadi o hoorata wala ɗawafun wona wangade o wangata ko suudu kaaba wala massu wona memde mushafin kamil piiliɗo memata kamil qur'ana wala dukhulu masjidin o natta jama kanko piiliɗo o natta jama hayso ko yawtude taccude tan o yara wa alayha ene waɗɗimo qada'u sawmi yobde korka duna salati gaga juulo wa amma kanko piiliɗo so tawi fiilayru ndu hawri ko e korka o hoorani walla ɓesgu ngu hawri ko e korka o hoorani omo yoɓoya korka kono yoɓata juulo ngu wa qira'atu ha jangude mo qur'ana noon jaizatun ne dagi o janga qur'ana taw o memani kamil ɗum ene dagi o dursito walla goɗɗo ne hippitanamo mo jangata o memani ɗum ene dagi wala yihilɗo dagana hakkille zawji ha wonande joom galle makko farju ha farji makko wala ma bayna surrati ha wona ko woni hakkude wuddu makko workubati ha e koppi makko hatta taghtasila ha o looto kanko piiliɗo o laaɓi kono usuwa lotade dagaki joom galle makko wonda e makko e farji makko walla hakkude wuddu e koppi so wona o looto ene dagi noon dahmitade e makko ko wona hakkude wuddu e koppi kala ko heddi en dagi joom galle o dahmito e makko wa amma hakkude wuddu e koppi taw less sakkari ɗum dagaki o dahmito e makko wa amma so tawi ko dow noon ene dagi faslon ko serdude haala e haala fin nifasi ko ñawore ƴiƴam ɓesgu way won nifasu ƴiƴam ɓesgu kala haydi way kono fiilayru ni fi man ihi e kadi mum kala ko fiilayru hanno ko ɗum ɓesgu haaɗi fiilayru ne hanno hoorde ne hanno juulde ne hanno memde kamil ne hanno wangade oɗo kadi ko noon ene hanno jomum wondude e joom galle mum oɗo kadi ko noon ɓesnuɗo kadi omo haɗa juulde omo haɗa hoorde omo haɗa wangade omo haɗa wondede wa aksaruhu ko ɓuuri hewde e ɓesgu sittuna yawman ko balɗe 60 ƴiƴam ɓesgu ko ɓuuri hewde hen ko balɗe 60 ene wawi mankude ɗum kono ɓurtata ɗum fa isan qada so tawi taƴi addamu ƴiƴam qabla ha ko adi balɗe 60 walaw fi yawmil wiladati hay sinno ko ñande o jibini nde iqta salatu yo looto wa sallatu o juula o jibini hande ƴiƴam ɗam ari seeɗa darti yo looto o juula wala woni balɗe ɗiɗi balɗe tati dartima yo looto o juula hay so timmani balɗe 60 kala nde darti yo looto o juula so tawi noon dartaki yo jooɗa ha wona balɗe 60 hay so dartaki o hanna ɗon fa ida awadaha so tawi arti e makko addamu ƴiƴam ɗam fa in kana so tawi laatima baynahuma hakkude majje 15 yawman ko balɗe 15 fa aksara walla ko ɓuuri kana laato assani ɗimmam ɗam haydan ko fiilayru o jibini hande ƴiƴam are makko seeɗa darti caggal ɗum woni balɗe seeɗa ƴiƴam goɗɗam artoyi ɗum yo ƴeew hakkude ƴiƴameje ɗe hakkude ƴiƴam garwani jam ɗam e ƴiƴam ɗimmam ɗam so tawi timmi balɗe 15 garɗam joni ɗam ko fiilayru wiyete ɓa timmi balɗe 15 walla ko ɓuuri wa illa so tawi timmani balɗe 15 o jibini hande ƴiƴam are makko seeɗa darti ha woni balɗe 14 walla 13 ƴiƴam goɗɗam arti ɗum damma yo tappodir ilal awwali fewde e ƴiƴam garwanijam ɗam wa kana laato min tamami nifasi ko e timmugol ƴiƴam ɓesgu o jibini hande ƴiƴam ari seeɗa dartima o jooɗi wonani balɗe 15 timmani balɗe 15 ƴiƴam goɗɗam arti ha joni ɗam ƴiƴam gartuɗam joni ɗam jeeya ko e ƴiƴam ɓesgu yo tappodira o dañino ga balɗe 5 o lima ɗeɗo balɗe kadi o wona timmugol ƴiƴam ɓesgu wona ɓesgu ngu hankkadi ne timmi ɓawi timmani balɗe 15 ko ɓesgu ngu amma so timmi balɗe 15 walla ɓurti ɗum ko fiilayru fuɗɗiti faslun ko sernude haala e haala fil awqati ko ñawore waktuji al waktul muhtaru waktu cuɓaɗo li zuhuri wonande tisubaara min zawali samsi ko oñugol nangue to gandema oñugol nangue ila akhiril qamati ha wattande felo tisubar waktu muɗum cuɓaɗo ko tuggandema nde zawali yoni de nangue e hoore ɗon ha wattande felo ha sa ƴeewi mbeluma e darnema so tawi poti ko ɗon woni muhtar tisubar ɗo haaɗi
wal muhtaru waktu cuɓaɗo lil asri wonande takusan minal qiyamati ko ummorade felongo felo jeeɗiɗiwo ngo ilal isfirari ha coyɗugol nangue wamma noon waktu cuɓaɗo wonande takusan ko tuggandema ɗo muhtar tisbar hannoɗo felo jeeɗiɓiwo ɗo ko ɗon muhtar takusan tuggi ha nangue soyɗa hangue ara e mudde wa daruriyuhuma lor tisbar e takusan waktu majji lor ilal ghurubi ko ha nangue muta waktu tisbar e takusan lor ko ha nangue muta so tawi aɗa wonde gantu aɗa wawi ɗaccude ha nangue aroya e mudde juula sa juuli ɗo e nangue mudde koye waktu julɗa wal muhtaru waktu cuɓaɗo lil maghribi wonande futuro qadru ma tusalla fihi ko fodde ko ene juule ba'da suruɗi ha caggal sarɗiyeji ɗi amma futuro noon so tawi noddinama a salligima a gasni a juuli a gasni tan ko ɗon muhtaru a haaɗi kañum juutani wal muhtaru waktu cuɓaɗo lil isa'i wonande gueeƴe min maghibi safaqi ko ummorade birnogol safaqi woni mboɗeeri ila sulusil leylil awwali ha tataɓal jamma garwoniwal gueeƴe noon so tawi nangue muti mboɗeeri wonori ɗon ndi nde so wirnima tan gueeƴe yoni ɗon ha tataɓal jamma garwoniwal sa fecci jamma o pecce tati feccere arwoniri nde ɗo haaɗi ɗo ko ɗon muhtar gueeƴe o haaɗi so tawi a wi jamma o ko heure uji sappo e ɗiɗi waɗi sa fecci ɗum pecce tati ko heure uji nayyi wonata heure uji nayyi garwaniji ɗi ɗoɗi kaaɗi ɗo ko ɗon muhtar gueeƴe haaɗi wa daruriyuhuma lor futuro e gueeƴe ila tulu il fajiri ko ha pergol fajiri ha fajiri feera ton koye lor heejeya wal muhtaru waktu cuɓaɗo lil subihi wonande subaka minal fajiri ko ummorade fajiri inde fajiri feeri ilal isfirari ha jalbugol al a'la tongol wa amma muhtar subaka ko tuggandema nde fajiri feeri ɗon ha nangue jalba ngue ara e fudde ko ɗon muhtar o haaɗi wa daruriyuhu lor subaka noon waktu muɗum lor ila tulu issamsi ko ha nangue fuɗa koye lor heeje woni jeeya wal gada woni yobde fil jami'i dendagal ma wara a zalika koko woni caggal ɗum ɗo tisubara e takkusan a acci ha nangue muti puɗiɗa julde ka jobɗo futuro e gueeƴe a acci ha fajiri feeri julɗa ka jobɗo subaka a acci ha nangue fuɗi nden julɗa ka jobɗo wa amma so tawi ko e nder ɗiɗo waktuji ɗum kam a yaɓani wa man akhara salata on mo nemni juulo hatta kharaja waktuha ha waktu o yalti fa alayhi ene waɗɗimo zanbun bakkat azimun mawɗo o dañi bakkat mawɗo o juulani ha muhtar ɓenni o juuri e daruriyu o dañi bakkat illa an yakuna sowona taw o laatima nasiyan ko jejjinnoɗo aw na'iman walla ko ɗaninoɗo ɗaninoma guila waktu o yanani o finoyta waktu ɓenni walla ko jejjinnoɗo o siftorita koye daruriyu ɗum o dañata bakkat wala to salla juuletake nafilatun nafila ba'da salati subhi caggal nde subaka juula subaka so fajiri feeri subaka juulama ha gasni ɗon nafletake ilartifa issamsi ha nangue ɓamto ha nangue fuɗa ha ngue ɓamto wa ba'da salati al asri caggal nde takusan juula ɗon ne kadi nafletake ila salati al maghribi ha futuro juule tuggandema takusan kadi so juulama ɗon ha futuro ha nangue ara e mudde ene aña naflude nangue noon ɗum mutata ɗo ɗum ne harmi nangue kadi ɗo fuɗata ɗo ene harmi julde wa ba'da dulu il fajiri caggal nde fajiri feeri juuletake nafila illa al wirda sowona wirdu nde na'imin wonande ɗaninoɗo an hugamum fajiri so feeri kadi ɗon kadi nafletake sowona noon taw aɗa jogino wirdu mo mbaɗannoɗa woni nafilaji ɗi mbaɗannoɗa hande a wendori pinɗa taw fajiri feeri ɗum aɗa nafla ɗi ɓaade ɗum ka gadannoɗo Allah ñande fof aɗa waɗa darɗe sappo hande a fini taw fajiri feeri aɗa waɗa ɗi ɗon nafletanoka kono an a hokkama ya naflu ɗon wa inda julusi imamil jum'ati saha joɗogol almami juma alal min bar e dow gangunnewal almami juma so o joɗi e min bar ɗon kadi nafletake so tawi o suwa fuɗɗade hutbude ene aña naflude so fuɗɗima noon ne harmi naflude wa ba'da al jum'ati caggal juma nafletake hatta yakhruja o yalta min al masjidi e jama he juma juulama ha gasni ɗum kadi a naflata e juma he ñade aljuma sona jalta juma ka ha para natta walla jalta ko wata ha galle mon nafloya toon faslun fi surudi salati ko sarɗiyeji juulu wa surudu salati sarɗiyeji juulu daharatul hadasi ko labde e taƴre wa daharatul habasi e labde e soɓe min al badani ɓandu wa thawbi e comci wal makani e nokku ɗum labde hen laaɓa e taƴre laaɓa e soɓe ɗum koye sarɗiyeji cellugol juuli jeeya so tawi neɗɗo juuli omo taƴra walla o juuli o wonde soɓe ɗum juulu ngu sellani alay saago o laaɓat koye sarɗiyeji he jeeya wa satrul awrati suurde awra mum ɗum kadi ko hen jeeya koye sarɗiyeji he kadi jeeya suurde awra muɗum wa stiqbalul qiblati huccidde funnague ɗum kadi ko e sarɗiyeji he wa tarkul kalami accude haala ko e sarɗiyeji he wa tarkul af'alil kathirati accude golleji kewɗi ɗum kadi ko e sarɗiyeji he jeeya wa awratul rajuli awra gorko ma bayna surrati ko hakkude wuddu ila rukbati fewde e koppi ɗum woni waɗi ko waɗɗi yo suure gorko somo juula hakkude wuddu e koppi ɗum ko awra waɗɗimo yo suur so tawi yalti julngu boni wal mar'atu debbo kullu ha kanko foof awratun ko awra ma adal wajha so wona yeeso wal kaffayni e newo
wa amma debbo noon somo juula kanko ɓanndu makko fof ko awra sowona yesgo e newe ɗe ɗum tan ko heddi ko fof yo suur wa tukrahu a ñama assalatu juldude fi sarawili e tuuba juldude tuuba ɓola gorko o ɓorno tuuba o foola tuuba hay to wuddu o julda noon ɗum ene aña e julgo selli kono ne aña illa ida kana sowona taw laatima fawga ha ene dowto sey un hunde sowona ƴetta ko ene wudere walla ko nandi hen o mojo wa man tanajjasa on mo sobni sawbuhu comcol muɗum walam yejid o dañani sawban comcol gayra hutana ngol kadi walam yejid o dañani ma an ndiyam yagsiluhu komo lootira bihi e comcol ngol awalam yakun walla laataki indahuɗo makko ma yalbasu komo ɓorno hatta yagsilahu ha o loota comcol ngol kadi wa khaafa omo huuli khurujal waktu yaltude waktu salla yo juldu bi najasatihi e comgol makko kanko ko jiɗɗo julde kono comcol makko no waɗi soɓe o dañani comcol gongol ko ɓorni ko wona ngol kadi o dañani ndiyam ko lootiri soɓe o walla ni o dañi ndiyam kono o dañani wutte mo ɓorno haw itta soɓe o kadi omo huuli so yiyo faɗa haw dañoya ndiyam walla haw dañoya comcol gongol waktu o ɓennat yo juldu e bangol soɓe ngol saabu rende waktu ɓuuri rende laaɓal wala hillu dagaki ta'khiru salati nemnude juulu li adami taharati saabu wasde laaɓal wa man fa'ala dhalika kala mo waɗi ɗum faqad asa rabbahu o wofi joom makko o yo juulata o laaɓani yo acca o laaɓa o juula o wofi joom makko wa man lam yejid on mo dañani ma yasturu bihi komo surda awratahu awra makko salla yo juul uryanan ɓandu meeru waktu yuni omo yiɗi julde kono o dañani ko surde awra makko yo juul ɓandu meeru wa man ahda al qiblata on mo wofi funnangue o juuli o huccitani funnangue a aada fil waktu yo fillo e waktu o juuli o huccitani funnangue kono o anda o juuli ha o salmini o andi nde ko o huccitani funnangue ɗum juulu ngu selli kono ne yiiɗa yo fillo e waktu wa amma so tawi ko e nder juuli he o andi wonde o huccitani funnangue ɗum so tawi ko seeɗa tan o oñino funnangue ko seeɗa yo onco tan o huccita funnangue so tawi ne heewi noon yo taj so tawi ko gumɗo noon wonno e nder juuli he o andi o huccitani funnangue ɗum yo huccita funnangue tan hay sinno ko oñi ko ne heewi wa kullu i'adatin kala pillogol fil wakti e waktu fahiyana ɗum fadilatun ko ɓural kala ɗo nanɗa neɗɗo yo fillo e waktu tawat ko hunde yiɗande tan ene yiɗa tan yo fillo so fillaki ala ko bonnata wa kullu ma to aadu kala kono fillane minhu e mum assalatu juulo fil wakti e waktu fala to aadu fillantake minhu e muɗum alfaitatu julde fatinde wan nafilatu walla nafila kala ko ganduɗa so neɗɗo waɗi ɗum omo wiya yo fillo e waktu so tawi ko nafila o juulanno o waɗi ɗum o fillotako misal ko nafila o juulanno o yejjita o huccirani funnangue o juuli ha o salmini o andi o fillotako walla ko waktu ɓennuɗo o yoɓanno o juuldi comcol comgol walla o juuli o huccirani funnangue ha o salmini o siftari ndeke o huccirani funnangue ɗum o fillotako sabu fillitano ko e waktu on waktu mum koko ɓenni ndeke noon filletaki faslun ko seerude haala e haala faraidu salati farillaji juulu ko 14 niyyetu ko anniyade as-salati al-mu'ayyanati julde toɗɗade ganniɗa aɗa juula tisbar walla takusana ɗum ko farilla jarani noon anniyade ko darɗe 4 walla ko 3 wi tan tisbar walla takusana kadi jarani haalde anniyo tan e ɓerde ma so tawi noon a haali konngol ngol e anniya o luurodiri ɗum ko anniya o fiɓi ko ɗum ƴeewete misal aɗa juula tisbar mbiɗa salatul asri mbiɗa e ɗemgal ma mboɗo juula takkusan kono ɓernde nde fiɓi ko tisbar ɗum so tawi ko tisbar juulannoɗa kadi ko ɗum ɓernde nde fiɓi ɗum selli wa amma juulannoɗo ko tisbar ganniɗa e ɓernde ma ko takkusan kalɗa hay sa wi tisbar ɗum sellata saabu ko anniya o teskere wona konngol ngol teskere wa takbiratul ihrami habbirandu harminirdu ko farilla habbirandu arwaniru ndu habbirde nde ko farilla wiide allahu akbar wal qiyamu laha daranade habbiranu ndu ko farilla saɗa habbira daroɗa so tawi ka jooɗiɗo walla ka ɓaggiɗo sellata wal fatihatu jangude fatiha ko farilla wal bismillahi rrahmani rrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqima sirata alladhina an'amta alayhim ghayri almaghdubi alayhim wala ddallin jangude ɗum ko farilla wal qiyamu laha daranade fatiha ko farilla wal ruku nangude koppi ko farilla wal rafu minhu ɓamtade e koppi sa nangi tokkirɗa ha daroɗa ha poccaɗa ɗum kadi ko farilla wa sujudu sujjude alal jabhati tiinde nde mema leydi ɗum ko farilla wal rafu minhu ɓamtade e sujudu ko farilla wal i'tidalu fotodirde ko farilla darɗa ɗo bawɗa darade ɗum ko farilla wal ɗumaninatu huɓidade sa nangi koppi ha ndeƴƴa sa sujji ha ndeƴƴa wa tartibu reggodirde bayna faraidiha hakkude farillaji ɗi ndeggodira ɗum kadi ko farilla anniyade o ado ta habbirade halmidir rewa hen fatiha rewa hen koppi rewa hen sujude rewa hen salminade sakkito ɗum kadi ko farilla wassalamu salminde ko farilla salminde assalamu aleykum ko farilla wa julusuhu jonde nden jonde salminadu allahina nden yuqarinuhu sindodirde e salminadu nden ko farilla
joɗade jonde sakkende fodde kada salmina ɗum ko farilla jonde sakkende joɗade fodde kada salmina ko farilla wa sarɗun niyyatu sarɗama kadi anniya muqaranatu ha sinnodira li takbiratul ihrami e habbirando harminirdu sarɗama kadi sa anniyima anni o sinnodira e habbirandu sellata mbiyami anniyima mboɗo juula lelaɗa ha ɓooya gummuɗa kabira ala sellata sa annima tan habbirat habbirandu e anniya o kañum jokkodirta ɗum ɗo woni farillaji juulo kala ko acca hen juulu boni sujjantaki wa sunanu ha sunnaji juulu ɗum ɗo woni ko ganduɗa so accama ene sujjane ko wiyete sunna ko sunnaji juulu al iqamatu ko wurnude ko sunna kono wurnude ko sunna kono on sunna sujjantaki so accama nde wonno ko sunna mo wonani e nder juulu wurnude ko sunna woni wurnude ko allahu akbaru ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu anna muhammadan rasulullah hayya ala salati hayya ala alfalahi qad qamati salatu allahu akbaru la ilaha illa allah ɗum woni wurnude ɗum ko sunna wonande gorko debbo ne wurna ene yiɗa wassuratu simore allatino nden ba'da al-fatiha caggal fatiha jangude nden simore ko sunna sa jangi fatiha pawa hen simore walla aya ɗum ko sunna wal qiyamu laha daranade simore nde walla aya o ko sunna wa sirru suudde fima yusarru fihi nokku cuuɗeteɗo suudde ɗon ko sunna tisbar e takusan ɗiɗi sakket gueeƴe wotere sakket futuro suuɗe ɗum ko sunna wal jaharu feññinde fima yajharu fihi nokku poɗɗo feññinede feññinde ɗum ko sunna ɗiɗi juma feññine ɗiɗi subaka feññine ɗiɗi gadiɗe futuro ɗiɗi gadiɗe gueeƴe feññine ɗum ko sunna wa sami allahu liman hamida allah nani on jettuɗo ɗum wiide noonde ɗum kadi ko sunna wa kullu takbiratin kala habbirano sunnatun ko sunna illa al ula sowona arwandiro kala habbirano ko sunna sona habbirando arwaniru ndun en mbino ko ndu farilla wa amma aɗa nangoya e koppi mbiya allahu akbar aɗa sujjiya mbiya allahu akbar ndun habbirano ko ndu sunna watta sahudani tayyaji ɗiɗi ɗi ko sunna tayya garawnejo e ɗimmijo fof ko sunna woni attahiyatu lillahi azzakiyatu lillahi attayibatu salawatu lillahi assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuhu assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu sa welama kannaɗo tawiya garwanijo o tawiya ɗimmijo o kadi sa hanniɗo a salmini ene sella sa welama kadi jokka hen wa ashhadu anna alladi jaa bihi muhammadun haqqun wa anna aljannata haqqun wa anna annara haqqun wa anna sirada haqqun wa anna as-sa'ata atiyatun la rayba fiha wa anna allaha yab'asu man fil qubur allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin warham muhammadan wa ala ali muhammadin wa barik muhammadin wa ala ali muhammad كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد السلام عليكم دوك سنة والجلوس جند لهما ونند تياجي دي جوادade jonde fodde kala tayyo dum kadi ko sunna jonde arwanire de kala do di jolle didi jonde arwanire de ko sunna jonde dimmira fodde kala tayyo dum kadi ko sunna en bin non fodde kala salmina jola dum ko farilla wa taqdimul fatihati ardinde fatiha ala surati e dow simore ɗum kadi ko sunna janga fatiha para pawa hen simore so tawi a yejjidi gedɗa simore nde pawtuɗa hen fatiha ɗum gaccuɗa tan ko sunna wa taslimatu thaniya salminaru ɗimmiru wa thalitha e tataɓiru lil ma'mumi wonande ɓawo ɗum kadi ko sunna sa wi assalamu aleykum calmina almami mbiyamo assalamu aleykum so won gonɗo banggue ma nan mbiyamo assalamu aleykum ɗin calminaɗi koɗi sunna ko wotoru ndu tan woni farilla wal jahru feññinde bi taslimil wajibati salminade waɗɗino ndu feññinde ndun ko sunna salminade premiére no mbiya assalamu aleykum kala doole ɗum kadi ko sunna wassalatu julde ala rasulillahi nulaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam julde nulaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam ɗo wonno tayya ɗum ko sunna woni ko kalɗen joni ko wassujudu sujjude alal anfi hinere nde meme leydi ko sunna en mbino tini nde ko farilla hinere nde noon ko sunna wal kaffayni nawe juuɗe ɗe meme leydi ko sunna war rukbatayni koppiɗi meme leydi ko sunna wa atrafil qadamayni ndagandi pele koyɗe ɗe meme leydi ɗum kadi ko sunna wa sutratu sutur lewal wadde hunde yeeso muɗum li gayril ma'mumi ɓaadi kay a wona ɓawo ko an woni almami mbaɗa hunde yeeso ma walla ko an tan e hoore ma juldata mbaɗa hunde yeeso ma ɗum ko sunna wa amma so tawi ɓaka ɓawo aɗa rewe almami ɗum a watta haydara yeeso ma saabu so yeeso rewama ko yeeso almami rewa wa aqallu ha ko ɓuuri famɗude hen ko watte yeeso gil zurum hin ko tekkidi gawal o ɗolu zira in kadi juutede zira yataw foti e gawal tekkude taw wona hunde weɗotode taw kadi ene juuti foti e zira ɗahirin ene laaɓi sabitin ene tabiti wona ko yahata nde ko suuɓi wattaki faɗo en hunde nde tabitani ko wayno daaba jahowo en gayra mo wasbisin taw wona ko suksukinta debbo janan yanke a watta ɗum yeeso maɗa mbiya ko kañum woni sutor lewal maɗa walla hunde hewde gulari a watta yeeso maɗa wa fadailuha ɓuuren juulu gueɗe jiɗade e juulu raful yadayne ko ɓamtude juuɗe endal ihrami saaha habbirade harminirdu
hatta tuqabila ha sawdo al uznayni noppi saɗa habbirado arawaniru ɓamta juuɗe ma ha sawdo noppi ɗum ene yiɗa ay wiide allahu akbar o ko ɗum woni farilla wa amma ɓamtude juuɗe ɗe ɗum ko hunde yiɗade wa gawlul ma amumi konngol ɓawo wal fazzi e goto juulowo wiide rabbana walakal hamdu ɗum kadi ne yiɗa an tan e hoorema saɗa juula a wiyata sami allahu liman hamida kadi mbiya rabbana walakal hamdu ko an woni ɓawo so almami wi sami allahu liman hamida mbiya rabbana walakal hamdu ɗum ene yiɗa watta amin wiide amin bada al fatiha to caggal fatiha lil fazzi wonande goto juulowo walma amumi walla ɓawo an e hoorema aɗa julde e hoorema sa wi wala dalin foti koɗo feññinte foti koɗo suuɗete mbiya amin ene yiɗa ɓawo so almami wiyata dalin o nani o wiya amin ene yiɗa wala yaqulu ha wiyata amin al imamu almami illa fi qira'ati sirri so wona jangguin cuuɗeteɗo wa amma almami so tawi koɗo feññinte o wiyata amin ɗo suuɗete noon so suuɗi ɓaade en nanani omo wi wala dalin o wiyanade hoore makko amin wa amma ɗo feññinte so wi wala dalin tan yo deƴƴu enen mbiyen amin wa tasbihu subihinde fi ruku'i ɗo wonno koppi mbiya subhana rabbiyal azim wa bihamdihi ene yiɗa wa du'a du'ade fi sujud ɗo wonno sujud mbiya subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi ene yiɗa walla mbiya subhanaka rabbi zalamtu nafsi wa amiltu su'an faghfirli ene yiɗa wa tadwilul qira'ati junnude jangin fi subhi ɗo wonno subaka janga cimoje juɗɗe ene yiɗa wa zuhru tisbar kadi tali ha rewi hen tisbar kadi kañumne juura wa taqsiru ha raɓɓiɗinde fil asri ɗo wonno takkusan wal maghrib eɗo wonno futuro yo raɓɓiɗ ɗum kadi ne yiɗa wa tawassuɗo ha hakiɗinde wasa judde ha ɓurta wasa raɓɓidde fil isa eɗo wonno geeƴe wa takunu laato assuratul ula simore arwanire assuratul ula simore arwanire qabla saniya aɗo ɗimmire kadi wa aɗa wala min ha ɓura ɗum judde ɗum kadi ne yiɗa darde arwanire sa jangguinde simore darde ɗimmire jangga simore wonde less mayre kadi ɓurdinde raɓɓidde ɗum ene yiɗa wa masa waɗanno haydara bonnata a acci ko yiɗa tan kono julma kam ne selli wal hayatul ma'lumatu baadi gandade fi ruku'i ɗo wonno koppi wa sujudu eɗo wonno sujudu wal julusi eɗo wonno jonde mbaɗa baadi gandade jiiɗo mo fof anno gonɗa koye julde ɗum kadi ne yiɗa wal gunutu jangude gunutu sirran cuuɗa qabla ruku ko adi koppi ɗum kadi ene yiɗa wa ba'da surati caggal simore fi saniyati ɗimmire as-subhi subaka simore darde ɗimmire nde a jangi fatiha e simore ha apari haɗema nangude e koppi janga gunutu ene yiɗa way juuse ene dagi noon ba'da ruku caggal koppi ene dagi noon nanga e koppi ha tukkirɗa mbaɗa ɗum gunutu woni allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkalu alayka wa nakhna'u laka wa nakhla'u wa natruka man yakfuruka allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli nasjudu wa ilayka nas'a wa nahfidu narju rahmataka wa nakhafu azabaka aljidda inna azabaka bil kafirina mulhibun ɗum woni gunutu wa du'a du'aade ba'da tasahhud sani caggal taye ɗimmijo nduwoɗa ɗon ɗum kadi ne yiɗa wa yakunu laato at tasahhud sani taye ɗimmijo aɗa wala ɓura judde min al alwali e garwanijo saari ha abduhu wa rasuluhu kanna ɗon ɗimmijo jokka watta yamunu ñamɗinade be salami salminado saɗa salmina kuccita banggue ñam mbiya assalamu aleykum ene yiɗa wa tahriku sabbabata dillinde joforde feɗeru joforde ndu fitta sahuɗo wonno tawi jungo ma ñamago feɗendu joforde ndu saɗa tawi on dillinadu ɗum kadi ne yiɗa o yukrahu a ñama al iltifatu yeccitade fi salati e juula aɗa juula aɗa yeccito ɗum ene aña ɓaari ko banggue ñamo tan walla banggue nano wa amma sa yeccitima ha hirnage juulma boni wa tahmidul aynayni mernude guite julde muɓɓo guite muɗum ɗum kadi ne aña wal basmalatu bismade watta awuzu e moolade fil faridati ɗo wonno farilla mbiya a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim ene aña wa yajuzani eɗen dagui noon fin nafli ɗo wonno nafila ne dagui usuɗa kadi bismoɗa wal wuqufu dararade ala rijlin wahidatin koyngal gotal ɗum kadi ene aña dararade koyngal gotal cuutagol ngal ene aña illa an yatula sona taw juuti qiyamuhu darde nde darde ma juuti ha ɓurti ha koyɗe muusi ɗum ne dagui daroɗa gotal waktirano sindodirde rijlayhi koyɗe ɗe takkodirde koyɗe muɗum ɗum kadi ne aña wa ja'alu dirhamin wadde mbuuɗu aw gayrihi walla ko wona mbuuɗu fi famihi e hunuko makko ɗum kadi ne aña ƴettu tangal manto walla goɗɗum mbaɗa e hunuko ma aɗa juula ɓaade hattama janggude fatiha ene aña so tawino hanma noon julngu boni wa kadhalika ko noon kullu ma yuwaswisuhu kala kon sokkinamo fi jaybihi o waɗa e poos makko aw kummihi walla o waɗa e jungo wutti makko ɗum kadi ne aña ƴettude portable ene sohlima mbaɗa e poos walla goɗɗum ko sohlinta mbaɗa e poos ma walla mbaɗa e jungo wutti ma ene sohlinma ɗum kadi ne aña aw ala zaharihi walla o waɗa e keeci makko kono wamba cukalel omo juula cukalel ngel wawi wayde e ko nandi hen sohlinamo ɗum kadi ne aña wa tafakkuru miccade fi umuri dunia e gueɗe aduna omo juula omo miijo gueɗe aduna ɗum kadi ne aña wa kullu ma yusghiluhu kala kone sohlinamo anil khushu'i ga kulol Allah fi salati e juulu ene aña kala ko ganduɗa ɗum ɗo so waɗi ɗum ene ustanamo kulol Allah e nder juulu wadde ɗum de e nder juulu ene riyo
faslun ko serlude haala e haala lissalati ene woodani njuulu nurun annore azimun mawde tashrabu ene jalba bihi e muɗum qulubul musallina ɓerɗe juuloɓe o njuulu ene jogui annore mawde nde ganduɗa ko jalbinore ɓerɗe juuloɓe so tawi juuloɓe ene juula nde ɗon njuulu ngu ene jalbina annore nde ene jalbina ɓerɗe mabɓe wala yanaluhu heɓata annore nde noon illa la khasi'una sona kulɗo Allah so tawi aɗa juula o hulani Allah e heɓata annore njuulu fa ida atayta so tawi a ari ila salati fewde e njuulu fa farrih yewnu qalbaka ɓernde maɗa min adduniya aduna wama fiha eko woni aduna o so tawi a ari e njuulu ya ittu ɓernde ma e aduna eko woni aduna foof wastahil cohlira bi muraqabati e tombode woni e hawrude mawlaka kalifa ma alladina on tusallimu aɗa juula li wajhihi e yeeso muɗum tawna zati kalifa ma mo ganduɗa mo juulata yeeso muɗum ganda mo watte ma haqqille omo darma aɗa daramo beele juuluma ene sella wa taguide piɓa anna salata wonde juulungu husu un ko kulol Allah wa tawadu un e yankinare lillahi wonande Allah subhanahu masanaro wodani piɓa ka jankiniɗo ka kulɗo hen Allah e nder juuli he bil qiyami daragol ngol won ruku e koppi ɗi wa sujudi e sujudo sa darima sa nangi e koppi sa sujji foof piɓa hen ko yankinare e kulol Allah wa ijlalun mawninde wa ta'zimun kadi e mawninde lahu wonande Allah bi takbiri kabbirade ɗi wa tasbihi e cubihinali kala ɗo garɗa e habbirande walla e subihinde piɓa hen gonɗa ko e mawninde Allah wa zicre e jangtowol fa hafiz ya reen ala salatika e juulu maɗa o ya reen juulu ma mbaɗa no foti waɗirede ni mbaɗa ɗo foti waɗede ɗo fa innaha juulu azamu ɓuuri mawnude al ibadati dewe Allah foof ko juulu ɓuuri mawnude wala tatruki seytana oto ɗaccu seytan yalabu omo fija bi qalbika e ɓernde maɗa wa yashaluka omo sohlinma an salatika ga juuluma o naata e ɓernde ma omo sohlinma ga juulu omo hanma julde ha moƴƴa hatta yatmisaha o melsita qalbaka ɓernde maɗa wa yahrimaka o hadma min lazzati e dahamme anwari salati annuraji juulu o wiyata wat ɗum accude seeɗane ene naata e ɓernde ma ene sohlinma ga juuluma ene melsita ɓernde maɗa ene hanma dahamme annuraji juulu fa alayka mi yamirima bi dawamil khusu'i dumade kulol Allah fiha e nder juulu saɗa juula o ya wonde e kulol Allah fa innaha o juulu tan ha ene haɗa anil fahsa e pankare wal munkari e gueɗe bonɗe kono noon bi sababil khusu'i ko sabu kulol Allah fiha e juulu juulu ne haɗa neɗɗo wadde ko boni en haɗamo wadde ko aña kono noon ko taw wonde e kulol Allah e nder juulu he so tawi omo juula kono o hulani Allah juulu ngu haɗatamo wadde ko boni fasta'in billahi ya wallino Allah innahu Allah khayru ɓuuri moƴƴude mustayanin mo ene wallinore wadde ya wallinomo faslun ko serdude haala e haala lissalatil mafrudati julɗele parlaɗe ene woodani ɗum sab'atu ahwalin alhaaliji jeeɗiɗi julɗele farillaji o eɗi jogui alhaaliji jeeɗiɗi murattabatin deggodirteɗe to adda ene totte alayha e muɗum arba'atun hen nayyi min ha e majje alal wujubi ko e waɗɗade hen alhaaliji nayyi ko ene waɗɗi yo reggodire so tawi reggodiraka julgo sellata wa salasatun hen tati al istihbabi ko e yiɗede hen tati noon ko ene yiɗa tan yo reggodire fallati so tawi ko ɗin alal wujubi baɗɗiɗi ɗi awwal ha garwanijo alqiyamu ko darade ɓe gayri istinadin taw a ɓaggaki saɗa juula daroɗa mbasa ɓaggade ɗum ko farilla so tawi aɗa wawi darade taw a ɓaggaki a darima a ɓaggima juldema boni summa alqiyamu refte darade bistinadin wondude e ɓaggade a wawa darade taw a ɓaggaki daroɗa ɓaggoɗa so tawi a joɗima juldema boni summa aljulus refti jonde ɓe gayri istinadin taw a ɓaggaki a wawa darade ɓaggoɗa jooɗo so tawi a joɗima jooɗo mbasa ɓaggade so tawi a joɗima a ɓaggima juldema boni summal julus refti jonde bistinadin wondude e ɓaggade sa wawa joɗade a ɓaggaki joɗɗa ɓaggoɗa sa lelima juldema boni fattartibo reggodirde bayna hasihi l arba'ati hakkude ɗi nayyi alal wujubi ko e waɗɗade ɗi nayyi ene waɗɗi yoɗi deggodiri isa qadar so tawi o hattani ala haalatin ala haali min ha e majje wa salla o juuli bi haalatin e ala haali duna ha gonɗo less mum batalat salatu julde makko boni holɗum on wawno darade taw o ɓaggaki o dari o ɓaggi julde makko boni on wawno darade o ɓaggo o jooɗi julde makko boni on wawno joɗade o wasa ɓaggade o jooɗi o ɓaggi julde makko boni on wawno joɗade o ɓaggo o leli julde makko boni wa salasatu so tawi ko tati allatino ɗin alal istihbabi jiɗadi heno ɗin an yusalliya ko nde juulata al ajizu donkuɗo ala hasihi salasati e ɗiɗo tati jogorɗi ɗiɗo tati almazkurati jangtaɗi ala janbihil aymani o lelro banggue ñaamo summa alal aysari so wawa o lelro banggue nano summa ala zaharihi so wawa o ajjo hoore nde wona hirnage koye ɗekkucir funnage fo ina haalafa so tawino o lundima fi salasati e ɗiɗo tati lam tabtul salatu julngu bonata holɗum
o wawno lelrade banggue ñaamo o lelori banggue nano walla o wawno lelrade banggue nano o ajji julngu bonata ɗiɗo ko iyiɗede tan wal istinadu ɓaggugol allazina ngol tabɗulo bonnowol bihi e muɗum salatil qadiri julde kattanɗo ala tarkihi e ɗaccude ɗum ɓaggugol ngol ganduɗa noon so tawi neɗɗo ne hattanno so ɓaggima ngol ɓaggugol ngol ganduɗa ene bonna julde makko wallazi ko ngol ngol ganduɗa yasɓuɗu omo saama mo fukkoɓe suɓuɗihi e fukkade ko ɓaggi ko o wawi darade taw o ɓaggaki o ɓaggima ɓaggugol ngol ganduɗa ko ɓaggi ko so ittama tan o yanat o ɓaggima dole sa iwri caggal a fooɗi ko ɓaggino ko tan o yanat ɗum woni julde makko boni ɓaɗon wawno wasde ɓaggade wawno joɗade wasa ɓaggade o joɗima o ɓaggima o ɓaggi dole makko foof sa iwri caggal a fooɗi to o tinani tan o yanat ɗum woni julde makko boni wo in kana so tawi latima la yasqudu o samata ɓe suɓudihi e samde ko ɓaggi ko fof hono ɗum makruhu ne aña wawi darade o wasa ɓaggade o dari o ɓaggi kono ɓaggugol ngol wona o ɓaggaki no fewi o ɓaggi hen seeɗa tan hay sa iwri a tinani o tinani sa fooɗi hunde nde o yanata ɗum woni ene aña ɗum bonnata julngo kono ne aña ɗum ɗo noon taw ko farilla wa amma nafila to so tawi ko nafila fa yajuse ene dagui lil qadiri wonande kattanɗo alal qiyami e darade an yusalliya hande o juulata ɗum jalisan ko joɗiɗo wa amma nafila ene dagui kattanɗo darade julde jonde kono wala hono wadne mo nisfo feccere ajril qa'imi feccere baraji dariɗo so hoddirama so neɗɗo darima juuli nafila heɓanno ko baraji ujunere kanko so joɗima o heɓata ko 500 ɓaɗom hattani wa yajuse ene dagui an yadkhulaha nde o natirta nafila jalisan ko joɗiɗo o yaɓum o daro ba'da zalika caggal ɗum en dagui kadi nde o juulata nde nde o fuɗɗoto julde nde o daro caggal ɗum o jooɗo o jokkitira jonde nde o habbirta nde o daro o habbira caggal ɗum o jooɗo o jokkitira jonde aw yadkhulaha walla o natira qa'iman ko dariɗo wa yajlisu o jooɗo ba'da zalika mbiɗen en dagui o natira jonde caggal ɗum o ummu o jokkitira darde en dagui kadi o natira darde o jokkitira jonde illa an yadkhulaha sona taw o anniyima sona taw o natiri ɗum bi niyyati e anniya alqiyami darde fiha e mum ɗum kam fa yamtani o ene hatto julusuhu jonde makko ba'da zalika wa amma noon so tawi nde o naflata nde kanko nde o ari nde o anniyi tan ko julde darde o darima o habbiri kono o anniyi ko julde darde ɗo kam hankkine haɗama o jooɗo ɗo ka ele saago o jokkitirat darde ha gasa faslum ko serlude haala e haala yajibu ene waɗɗi qeda o yobde ma fi zimmati ko woni e dande mina salawati e julɗele neɗɗo kellifaɗo ko rewete ko woni e dande makko e julɗele waɗɗimo o yoɓa ɗum wala yahillu dagota ko attafridu welsidade fiha e mum welsidade juulu welsidade e yobde ɗum dagaki o man salla kala mo juuli kulla yawmin kala ñalawma 5 ayamin fodde kono juulne balɗe 5 o maayi o gasnani yobde on fa laysa bi mufarridin o wona belsidiɗo omo rewi waktuji kewɗi o nimsi joni o yiiɗi yobde o ummanima yobde ñalawma foof umo juula fodde ko ene juulane balɗe 5 so juuli tisbar fo hen tisbaru 5 so juuli tokosan fo hen tokosanu 5 so juuli futuro o waɗa hen futureji 5 noon o maayi o gasnani yobde on o wona belsidiɗo o jaggirtaki ɗum o yagdi ha omo yoɓa ala nahawi e nandoma fata toon o fatirnomo somo yoɓa kadi no ñamlirino ni ko noon o yoɓirta en kano so tawi laatima hadariya tan ko waktu tawaɗo gada ha o yoɓa ɗum hadariya tan ko tawaɗo wo en kano so tawi laatima safariya tan ko waktu ɗangal gada ha o yoɓa ɗum safariya tan ko ɗangal ɗum noon sawa on foti kana laati hinal qada'i sahande o yoɓata nde fi hadarin ko tawaɗo aw safarin walla ko ɗanniɗo somo yoɓa o teskata ko nde o yoɓata nde o teskoto ko nde o ñamloto nde no ñamlurino ni nde o ñamloto nde wona o ɗannanoki ko tawanoɗo tisbar ko darɗe 4 o juulanno somo yoɓa ko 4 tan o yoɓata hay sinno noon ñande o yoɓata nde ko ɗanniɗo wala o teskoto ko nde o ñamloto nde nde o ñamloto nde o wonno ko e ɗangal o fonno ko ustude hande omo yoɓa hay sinno o ɗannaki o ustat tan wona nde o yoɓata nde teskere ko nde o ñamloto nde teskere wa tartibu reggodirde bayna al hadiratayni hakkude ɗiɗi tawaɗe o bayna yasiri e hakkude seeɗa alfa'iti paatiɗo ma al hadirati wondude e waktu tawaɗo wajibun ene waɗɗi ma zicri wondude e siftarde waktuji ɗiɗi deggodirɗi mo ganduɗa ko dinduɗe waktu ɗin ene waɗɗi yoɗi deggodire tisbar e taksan tisbar yoni o juulani ha taksan o juulani somo juula waɗɗimo ardina tisbar o ha para o fawna hen taksan o walla waktu yoni omo rewi waktuji seeɗa waɗɗimo o juula ɗin seeɗa ɗi haw para o fuɗɗo julde waktu jonɗo joni o walla yasiru woni seeɗa noon arba'u salawatin ko waktuji 4 fa adana walla ko ɓuuri famɗude waktuji 4 fay less wa man kanat kala mo laati alayhi e muɗum arba'u salawatin waktuji 4 woni julɗele 4 fa aqalla walla ko ɓuuri sallaha yo julɗe gablal hadirati ko adi waktu jonɗo joni o waktu yoni joni kono omo rewi waktuji 4 walla ko manki 4 walla 3 walla 2 walla waktu goto yo julɗin ha para o fuɗɗo julde waktu jonɗo joni o
ɗum noon walaw haraja hay sinno ene yalta waktu ha waktu mo woni o hay sinno oɗo waktu no ɓenna yo adu ɗin ɓaade ko 4 fay less so ɓuri noon 4 fay 5 fay dow ɗum ko waktu jonde joni o ardinta wa yajuzu ene dagi alqada'u yobde fi kulli waqtin kala waktu wa amma yobde noon ene dagi yobde kala waktu en mbino so nangue no muta en nafletaki so almami dare min bar nafletaki so tawi noon ko addeteɗo waktu nangue no muta a siftiri ummo jogoya almami no dare min bar a siftiri a julani subaka ummo juuloya wala yatanaffalu naflata man alayhi mo woni e muɗum alqada'u jobdi deweteɗo noon on naflata yo waɗi ko rewre ko ha para o fuɗɗo wiide omo nafla wala yusalli o juulata adduha beete o julta feññangue wala qiyama ramadana o daronta ko nafilaji ko warka yo yob ko rewre ko ha para wala yajuzu lahu daganta komo illa safu so wana safa wal watru e witri wal fajru e rakatal fajri wal idani e idiji ɗiɗi wal khusuf e julde nangal nangue walla nangal lewru wal istisqa e julde yarninaɗo ɗi toon o waɗata kanko deweteɗo waktuji kewɗi dagaki o juula nafilaji so wana safa e witri ɗum de mo waɗa fajri raka darde ɗiɗi subaka de mo waɗa iidi hawre e julde ko warka walla taska omo juuloya nangue nangama walla lewru omo juuloya eɗen jarnideyo omo yaada emen kono kala ko wona ɗum e nafilaji o watta wa yajuzu ene dagi liman alayhim ɓen ɓe woni e mumen alqada'u jobdi ene dagi an yusallude ɓe juulata jama'atan ko ɓe dental rewteɓe julɗele ene dagi ɓe julde dental eɓe ndewe aɗa rewe waktu 5 wona rewe waktu 5 ene dagi goto wona almami joɓon ko ndewerɗon ko ɓaade ko isa stawat foti salatuhum juulu mabɓe ɓaade ko ɓe ndewete ko foof foti an ko 5 o ko 5 walla an ko 2 o ko 2 onon poti ko ndewete wa man nasiya on mo yejjita adadan limore ma alayhi ko woni e makko min alqada'i e jobdi salla yo juul adadan limore la yabqa taw hedduta ko ma ahu wondude e makko sakkon sikke omo rewe konko waktuji kono o andano de poti omo andi kam eɗi kewi kono andano de poti yo juul ha hankadi ne sikki iwa e makko o juula kam haw yenane kam hankadi ni ɗo kam hankadi so ɓurtani kam mankani wona hankadi ni e wi e dow makko haw yenane kam hankadi so ɓurtani kam mankani wona hankadi ni gasi e dow makko yo babun fi sahwi o wi ko damal jejji ko damal ñawore jejji wa sujudu sahwi sujudu jejji fi salati e nder juulu sunnatun ko sunna so tawi aɗa juulanno a yejjiti a usti walla a yejjiti a ɓeydi cujjana ɗum ko sunna falin nuqusani ene wodani ustano sajadatani sujuddeje ɗiɗi qabla salami ko adi salminde ba'da tamami caggal nde timmi attasahudayni tayyaji ɗiɗi yazidu o ɓeyda ba'dahuma caggal majji tasahudan akhara tayya goɗɗo so tawi noon ko ustuɗo ɗum o sujjata ko laabi ɗiɗi ko adi nde o salminta caggal nde o tayyi ha tayyaji ɗiɗɗi fo timmi o ɓeyda tayya goɗɗo o sujja laabi ɗiɗi goɗɗi so pari kadi o tayyo o salmina ɓaadi ko ustuɗo wa ziyadatu so tawi ko ɓeyduɗo sajadatani ko sujuddeje ɗiɗi ba'da salami caggal salminaɗo yatasahadu o tayyo ba'dahuma caggal majji wa yusallimu o salmina taslimatan ukhra salminaɗo wondu wa amma noon so tawi ko ɓeyduɗo o fonno ko juulde darɗe 4 o juuli 5 walla ɗo o fotano joɗade o jooɗima walla o fonno ko sudde o feññini ko ɓeyduɗo ɗum o sujjata ko caggal nde o salmini ma o salmina ha para o sujja laabi ɗiɗi goɗɗi o tayyo lawol gongol kadi o salmina wa man naqasa on mo usti ko foti sujjanede qabla salami wa zada o ɓeydi ko foti sujjanede ba'da salami sajjada yo sujju qabla salami ko adi salminaɗo o usti ko foti sujjanede kadi o ɓeydi ko foti sujjanede yo sujju caggal yo sujju ko adi salminaɗo o sujju qabla salami wa man nasiya on mo yejjiti as-sujud al-qabliya sujudu qabla hatta sallama ha o salmina ha o salmini sajada yo sujju in kana qariban ɓaadi kayno ɓeedi o fonno sujjude koko adi nde o salminta o yejjiti ha o salmini o siftari ɓaadi juutani o suwa ummade yo sujju qabla wonno wonta baada wa in ɗala so tawi noon juuti aw kharaja min al masjidi walla o ummimo ɗo juulannoɗo baɗɗala boni as-sujudu sujudu o kadi wa tabɗulu ene bona as-salatu juulu ma aho wondude e sujudu o in kana so tawi laatima ala halasi sunanin ko sunnaji 3 o accuno aw aksara walla ko ɓuuri hewde min zalika e ɗum ko o fonno sujudu koko adi nde o salminta o yejjiti ha o salmini mbiɗen ɓaade juutani yo salmin yo sujju so tawi noon juuti walla ummimo ɗo juulannoɗo sujudu o boni julngu e hoore mum boni ɓaade o accuno ko sunnaji 3 walla ko ɓuuri sunnaji 3 julngu e hoore mum boni wa illa so tawi timmani sunnaji 3 ko sunnaji 2 walla ko sunna goto o accuno fala tabɗul julngu bonata ko amma sujudu kam boni o accuno ko sunna goto walla o accuno ko sunnaji 2 on fonno sujude qabla salami o yejjiti ha o salmini ha o ummi
o siftari ɗon hankkadi sujudu o boni kono juulu ngu bonani ɓaade ko sunna goto walla ko sunnaji ɗiɗi so woni noon sunnaji tati fayi yeeso sujudu o boni kadi juulu ngu e hoore mum boni ɓaade juuti waman nasiya on mo yejjita as-sujuda al-ba'diya sujudu ba'da sujudu caggal sajadahu yo sujju ɗum walaw ba'da amin hayso ko caggal hitande on fonno sujjude caggal nde o salmini o yejjiti kala nde o siftari hayso woni hitande yo sujju ba'da kañum yawrata kala nde o siftari rawani de mboɗo juulannomo de rewetno sujjude ba'da yo sujju joni waman nagasa on mo usti faridatan farilla koyno habbirande haraminirde walla koyno fatiha walla koppi walla sujudu ɗum fala yujzi yonatamo as-sujudu sujudu an ha gamum ɗum sujjantaki o juuli o acci darnde walla o acci ko fatiha walla o acci ko farilla bawɗo wonde foof ɗum sujjantaki alay saago tawi o addat darnde nde tan walla juul ngu bona nden darnde kam boni alay saago o addande walla juul ngu bona waman nagasa on mo usti alfadailu ɓuure o usti ɓuure fala sujuda alayhi sujjantaki hunde yiɗande so tawi o usti ɗum sujjantaki so sujjani ɗum qabla salam juul makko boni wala yakunu latuta ko as-sujuda al-qabliya sujudu qabla illa li tarki so wona ɗaccude sunnatayni sunnaji ɗiɗi fa aksara walla ko ɓuri oyi qabla salam sujjantaki qabla salam sona taw o acci ko sunnaji ɗiɗi walla ko ɓuri ko ɗum woni ko sujjante sunna goto koyɗo sujjantaki ma wona sunnaji ɗiɗi walla ko ɓuri wa amma sunnatul wahida so tawi ko sunna goto ɗum fala sujuda laha sujjantaki sunna goto sujjantaki illa sirra so wona suudde de ko sunna kono noon ene sujjane wal jahara walla feññinde ko sunna goto kono ene sujjane faman asarra on mo suuɗe fil jahari ɗo fonno feññinede futoro fonno ko feññinede gueeƴe fonno ko feññinede subaka e juma fonno ko feññinede o suuɗi ɗum sajada yo sujju qabla salam yo sujju qabla salam saabu ko ustuɗo o wiyano ko yo ɓomto dande makko o lesɗini o usti o man jahara on mo feññine fi sirri ɗo fonno suuɗede tisbar e takkusan fonno ko suuɗede o feññini sajada yo sujju ba'da salam caggal salminado saabu ko ɓeyduɗo o wiyano ko yo janguir seeso o jangi doole o ɓeydi sawtu makko yo sujju ba'da salam waman takallama on mo haali sahiyan omo yejjiti sajada yo sujju ba'da salam caggal salminaɗo omo juula e nder juul makko o yejjiti o haali yo sujju ba'da salam saabu haalde nde ko ɓeydude ɓaade ko jejjidɗo yo sujju so tawi kanko tawi noon juul makko boni waman sallama on mo salmini min raka'atayni e nder darɗe ɗiɗi sahiyan ko jejjidɗo sajada yo sujju ba'da salami caggal salminaɗo o juulanno ko darɗe tati walla ko darɗe nayyi o ari darɗe ɗiɗi o teyi o yejjiti o salmini ɗon so siftori ɗo jooɗi ɗo yo anni omo natta e juulu ngu o habbira o ummo o adda ko heddora ko so pari o sujja ba'da salam saabu ko ɓeyduɗo o sujja caggal salminaɗo saabu salminadu ndu ko ɓeydama waman zada on mo ɓeydi fi salati e juulu raka'atan darde wotere aw raka'atayni walla darɗe ɗiɗi sajada yo sujju ba'da salami caggal salminaɗo ɗo juuletno darɗe tati walla ɗo juuletno darɗe nayyi o yejjiti o ɓeydi hen darde wotere walla o ɓeydi hen darɗe ɗiɗi ɗum omo sujja ba'da salam saabu ko ɓeyduɗo ɓaade ko jejjiɗɗo noon waman zada on mo ɓeydi fi salati e nder juulu mislaha yere mum batalat juulu ngu boni subaka juulte ko darɗe ɗiɗi o yejjiti o ɓeydi hen ɗiɗi juulu ngu boni darɗe keddiɗi de tisbar e takkusan e futuro e gueeƴe juule o yejjiti o ɓeydi hen darɗe nayyi juulu ngu boni waman sakka on mo sikkiri fi kamali salatihi e timmugol juulu makko ata yo addu bima sakka fihi ko sikkiri ko o sikkiri juulu ngu timmi walla timmani yo addu ko sikkiri ko o sikkiri omo heddora sujudu yo addu o sikkiri omo heddora darde yo addu so salmini ɗon ɗo sikkiriɗo hono so salmini juulu makko boni wa sakku sikke fin nuqsani e ustan lita haqquqihi ha o yenane yo addu ha o yenane so sikkirima ko ustuɗo yo addu ha o yenane faman sakka on mo sikkiri fi raka'atin darde o sikkiri momo heddora darde aw sajadatin walla sujuddere ata biha yo addu ɗum so addi wa sajada o sujja ba'da salami caggal salminaɗo o sikkiri on mankira darde walla o sikkiri on mankira sujuddere yo addu darde nde walla o adda sujuddere nde so pari o sujja ba'da salam sabu tagata mo sujjude ba'da salam ko ene wawi nde o sikkirno nde taw mankano taw nde o addi joni nde ko ɓeyduɗo ɗum tagi o sujja ba'da salam wa in sakka so tawi o sikkirima fi salami e salminado sallama yo salmin in kana qariban ɓaade ene ɓadi o sikkirima mi salmini walla mi salminani yo salmin tan ɓaade ene ɓadi yo salmin wala sujude alayhi sujude waɗɗaki mo wo in ɗala so tawi noon juuti batalat salatuhu juulu makko boni o juuli o sikkiri salminado o sikkiri beele o salmini walla o salminani o jooɗi ko juuti o sikkiri o min de nani subaka nde juulnomi nde mi anda mi salminino walla mi salminano juulu ngu boni yo wattu wal mo waswisu cikkinowo yatruku yo ɗaccu al waswasata sikke min qalbihi e ɓerde makko mo ganduɗa ko kewɗo sikki kala nde o juuli o sikkinaɗo on yo accu sikki o e ɓerde makko wala yaati o to addu bima sakka fihi ko sikkiri ko hankadi ne hayso sikkirima on mankira hunde o to addu
walakin kono noon yasjudu omo sujja ba'da salami caggal salminadu kala nde o juuli o gasni o sujjat ba'da salam kanko kala nde o juuli o sikkitto hankine o yaafama oto addu ko sikkiti ko kono noon kala nde o juuli omo sujja ba'da salam sawa on foti sakka o sikkiti fi ziyadatin ko ɓeyduɗo aw nuqsanin walla ko ustuɗo fof de o sujjata tan ko ba'da salam kala nde o juuli waman jahara on mo feññini fil qunuti e qunutu fala sujuda alayhi sujud waɗɗaki mo qunutu fonno ko suuɗede o sujji no wiyete o feññino qunutu ɗum sujjataki walakinnahu kono noon yukrahu ene aña amduhu teyde ɗum teyde feññina qunutu ene aña kono kam sujjantaki waman zada on mo ɓeydi a surata simore fi raka'atayni e nder darɗe ɗiɗi al akhiratayni sakkeɗɗe darɗe ɗiɗi sakkeɗɗe o ɓeydi hen simore ɗum fala sujuda alayhi sujjantaki tisbar e takkusan e geeƴe ɗiɗi gaɗiɗe jangata ko fati e simore ɗiɗi sakkeɗɗe ko fati ɓolo kanko nayɗe foof o jangi fati e simore sujjantaki walla futuro darde sakket nde o fawi hen simore sujjantaki waman sami on mo nani zicra jangtowol muhammadu sallllahu alayhi wa sallam mo jam e kisal woni e muɗum wa hono kanko fi salati omo e nder juulu fa salla alayhi o juule makko fala sey a alayhi hay hunde waɗɗaki mo omo juula wonani goɗɗo wi muhammadu tan o wi sallllahu alayhi wa sallam fala sey a alayhi sujud waɗɗaki mo sawa on foti kana laati sahiyan foti ko jejjidɗo aw amidan walla ko teyɗo aw qa'iman walla ko dariɗo aw jalisan walla ko jooɗiɗo fof de sujjantaki foti noon nde o wiyata nde kanko teyi walla o teyani foti ko jooɗiɗo foti ko dariɗo sujjantaki o man qara on mo jangi suratayni cimoje ɗiɗi fa aksara walla ko ɓuuri fi raka'atin wahidatin e darde wotere fala sey a alayhi darde wotere o jangi fati o fawi hen cimoje ɗiɗi fala sey a alayhi sujud waɗɗaki mo aw kharaja walla o yalti min suratin ummade e simore ila suratin fewde e simore wonde ɗum kadi fala sey a alayhi o jangguinde simore hande woɗɗoyinde surani o accinde o faati simore wonde fala sey a alayhi aw raka a walla o nangi koppi qabla tamami ko adi timmugol a surati simore fala sey a alayhi hay hunde waɗɗakimo fi jamii zalika e dendagal ko haala ɗo ko o jangi simore hande woɗɗoyi o acci ɗon nde surani o nangi koppi o wi qul a'udhu bi rabbin nasi malikin nasi ilahin nasi min sharril waswasil khannas tan o haali ɗon o nangi koppi fala sey a alayhi walla o wi ko qul a'udhu bi rabbin nasi bi rabbin nasi malikin nasi ilahin nasi tan o acci nden simore o faati qul a'udhu bi rabbil falaq fof fala sey a alayhi walla ko jango ko qul a'udhu bi rabbil falaq ha suuri o faati qul a'udhu bi rabbin nas o jangi kadi ɗum fof fala sey a alayhi sujud waɗɗaki mo haydara waɗɗaki mo ha joni ko e sujuddeje gonɗen babu sahwi wa man asara on mo joofi fi salatihi e juulu makko o joofori bi yadihi jungo makko aw ra'sihi walla hoore makko fala sey a alayhi hay hunde waɗɗaki mo omo juula o joofi o joofori hunde jungo makko walla o joofori ko hoore fala sey a alayhi koyen onani hunde namde tan o joofi fala sey a alayhi haydara waɗɗaki mo o sujjata juul makko bonani o man karrara on mo fillini alfatihata fatiha sahiyan ko jejjiɗɗo sajada yo sujju ba'da salami caggal salminaɗo o jangi fatiha laabi ɗiɗi walla laabi tati omo yejjiri yo sujju ba'da salami caggal salminaɗo saabu ko ɓeyduɗo wo in kana amidan so tawi ko teyɗo fa zahiru ko feeñi albutlanu ko bonde juulu ngu so tawi noon kanko tawi o jangi fatiha laabi ɗiɗi walla laabi tati omo tawi juulu makko boni konngol zahira konngol peeñgol wi ko julde nde boni o man tazakkara on mo siftore a surata simore ba'da inhinaihi caggal nayade o ila ruku'i fewde e koppi fala yarji o to rutto ilayha fewde e simore nde o jangi fatiha o fonno ko fawde hen simore o jangi fatiha suuri tan o nayani koppi ɗo fuɗɗi yaade ɗo tan o siftore nde ko o jangani simore o to rutto yo jokku tan saabu o fayi ko e koppi ko farilla o acci ko simore ko sunna ndeke noon farilla accantaki sunna yo jokku hangadini o man tazakkara on mo siftore asirra suudde awil jahra walla feññinde o siftore ɗum qabla ruku'i ko adi nde o nangata e koppi a aada yo fillo alqira'ata jangino fo in kana so tawi laatima zalika ɗum fi surati wahadaha ko simore nde tan a aada ha yo fillode wala sujudu alayhi sujud waɗɗaki mo fonno ko suuɗede o yejjiti kanko o feññini hade makko nangude e koppi o siftore ndeke kanko de ko beñƴo yo weñcu jangin o tan ɓaadi so tawi ko simore nde tan o weñño fatiha o weñani ko simore nde tan ɗum kom sujudu waɗɗaki mo o wahle tan simore nde tan sujudu waɗɗaki mo ɓaade o suwa nangude e koppi wo in kana so tawi laatima fil fatihati ko fatiha wonno a aada ha yo fillo fatiha o wa sajada o sujja ba'da salam caggal salminaɗo fatiha o juulata ko tisbar fonno ko suuɗede o yejjiti o feññini guiɗo o nangani e koppi o siftore ndeke kanko de ko jejji ko beñƴo yo janguit fatiha o suuɗamo so pari noon o sujja ba'da salam o sujja caggal salminaɗo ɓaade noon o suwa nangude e koppi wo in fata so tawi noon fatorima
birruku e koppi o yejjiri haw nangi e koppi o fuɗɗi siftorde ɗum kam yo jokku juulo makko sajjada o sujja li tarkil jahri so tawi o accuno ko feññinde o sujja qabla salami ko adi salminado way tarki sirri so tawi o ɗaccuno ko suudde o sujja ba'da salami caggal salminado ɗum kam sawa on foti kana laati min al fatihati ko fatiha awi surati walla ko sumore nde wahada ha kayre tan wa amma noon ko beñnoɗo fonno ko suuɗede o feññini walla fonno ko feññinede o suuɗi o siftorani ha o nangue koppi ɗum kam yo jokku juulo makko tan so jokki juulo ngu so tawi ɗon fonno ko feññinede o suuɗi ɗum o sujja ba'da salam walla fonno ko suuɗede o feññine yo jokku juulo ngu tan haydara waɗɗaki mo woni o in fata so tawi fatorima bir ruku e koppi sajada o sujja li tarkil jahri so tawi o accuno ko feññinde o sujja qabla salam wali tarki sirri so tawi o accuno ko suudde o sujja ba'da salam ɗum kam sawa on foti kana laati min al fatihati ko fatiha ay surati walla ko sumore nde yo jokku tan ɓaɗo nangue koppi so tawi o accuno ko feññinde o sujja qabla salam so tawi o accuno ko suudde o sujja ba'da salam ɗum noon foti ko fatiha o foti ko sumore nde oman dahika on mo jali fi salati e nder juulu badalat salatuhu juulu makko boni mo juulanno so tawi o jali julngu boni ɗum noon sawa on foti kana laati sahiyan foti ko jejjiɗɗo aw amidan walla ko teyɗo foof julngu boni wala yadaha ko jalata fi salatihi e juulu muɗum illa gafilun so wona belsindiɗo mutalaibun pijintoɗo oy ko belsindiɗo pijintoɗo ko on jalata e juulu muɗum wal mu'minu juulɗo ida qama so tawi o darima lissalati fewde e juulu a arada omo arda an bi qalbihi ɓernde makko an kulli ma si wallahi ga kala ko wona Allah subhanahu wa ta'ala rawodem juuli so tawi o darima omo juula o ittat kala ko wona Allah e nder ɓernde makko wa taraka dunya o ɗacca aduna o ma fiha e ko woni aduna hatta yahduraha o tawna bi qalbihi e ɓernde makko jalalullahi mangu Allah wa azamatuhu kadi ko e mangu Allah wa yartaida hula qalbuhu ɓernde makko woni signa wa tarhaba hula nafsuhu fittano makko min haybatillahi a hayba Allah jalla jalaluhu mawnuɗo e mawnugol muɗum so tawi kanko ko juulɗo kulɗo Allah so tawi o darima omo juula o ittat kala ko wona Allah e ɓernde makko o ɗacca aduna e ko woni aduna ɓernde makko nde signa fittano makko ndu hula saabu hayba Allah fa hadihi ɗum ɗo salatul muttaqina woni juulde kulɗo Allah wala sey a alayha hunde waɗɗaki mo fitta bassumi e moosa wa amma omo juula omo moosa ɗum bonnata julngu o buka ul khasi bojji kulol Allah fi salati e nder juulu mughtafarun ene yaafe omo juula omo woya kono tagi mo woyde ko pour kulol Allah ko jangata ko woni miijare walla ko nandi hen o woni e woyde saabu kulol Allah ɗum ene yaafe wa amma so tawi wona kulol Allah ɗum way kono haalani so tawi kanko tawi julngu boni so tawiyano sujja ba'da salam wa man ansata on mo hetti li mutahaddisin e yewtere qalilan seeɗa fala sey a alayhi hunde waɗɗaki mo omo juula o nani goɗɗo ene yewta woodi ko heeɗi hen seeɗa ɗum hay hunde waɗɗaki mo ko heeɗi ɗon ko seeɗa ko bonnata julngu kadi ɗum sujjantaki wa man qama on mo dari min raka'atayni ummorade e darɗe ɗiɗi qabla al julusi ko adi jonde fa in tazakkara so tawi o siftori qabla an yufarigal arda ko adi nde seerata e leydi bi yadayhi juuɗe ɗe wa rukbatayhi e koppi makko raja'a yo rutto ilal julusi fewde e jonde wala sujude alayhi sujud waɗɗaki mo ɗum sujud yo man qama on mo dari min raka'atayni ummade e darɗe ɗiɗi qabla al julusi ko adi jonde fa in tazakkara so tawi o siftori qabla an yufarigal arda ko adi nde o seerata e leydi bi yadayhi juuɗe makko o rukbatayhi e koppi makko raja'a yo rutto ilal julusi wala sujude alayhi sujud waɗɗaki mo o dañi darɗe ɗiɗi o fonno ko jooɗade o yejjiti o wi ummo ɗo fuɗɗi ummade ɗo gila o serani e leydi o siftori ndeke ɗo ko jotte yo jotto so jottima fala sujud waɗɗaki mo wo in faraga ha so tawino o seeri e leydi tamada yo doono walam yarji o to rutto wa sajada o suja qabla salami ko adi nde o salminta wa amma no ummima o seeri e leydi ɗum o fuɗɗi siftorde hankkadi yo jokku juulo makko o sujjoya qabla salam saabu acci jonde nde ko sunna wo in raja so tawi o ruttima ba'dal mufaraqati caggal nde o seeri e leydi o ba'dal qiyami caggal nde o dari sahiyan omo yejjiri aw amidan walla omo tawi sahhat salatuhu juulo makko selli kono wasajada yo sujju ba'da salam caggal salminade o dañi darɗiɗe o yejjiti jooɗade o ummi ha dow en mbino yo jokku kono ummi ha o dari kadi o rutti o jooɗoyi ɗum juulo ngu selli kono ɗon o sujjata ko ba'da salam saabu ɗon ko ɓeyduɗo ko yeehi ha dow o arti ko ɗum ko ɓeydugol juulo ngo noon kam selli o sujjata ko ba'da salam wa man nafakha on mo wutti fi salatihi e juulo mum sahiyan omo yejjiti sajjada yo sujju ba'da salam caggal salminade omo juula o wutti ko jejjidɗo yo sujju caggal salminade saabu ko ɓeyduɗo wa in kana amidan so tawi ko teyɗo badalat salatuhu juulo makko boni so tawi o tawi o wutti juulo ngu boni wa man adasa on mo isli fi salatihi e juulo muɗum
fala yastaghil oto sohliyol bilhamdi e wiide alhamdulillahi omo juula o isli oto wi alhamdulillahi kadi wala yaruddu oto ruttu ala man sammatahu on bukliɗɗo mo so woodi wiide alhamdulillahi goɗɗo wimo yarhamukallahu oto ruttu on kadi wala yusammitu oto buklid alisan isluɗo goɗɗo isli wi alhamdulillahi oto wiyan on yarhamukallahu so wi yarhamukallahu tan julde makko boni fa in hamida allaha so tawi noon o yetti allah fala sai a alayha hunde waɗɗaki mo en mbino oto yettu oto wi alhamdulillahi kono so tawi o wi alhamdulillahi fala sai a alayhi wa man tasaaba on mo ngamni fi salati e nder juulo sadda fahu yo uddu hunuko ko omo juula omo ngamna yo uddu hunuko ko o ƴetta jungo makko fawi hunuko o udda ɗum wala yanfusu oto tuut illa fi sawbihi so wona e comci makko min gayri ihraji ko alda e yaltinde hurufin harfere ko noon kadi somo juula so tuutade ngare makko oto tuut so wona e comci makko ko alda e wadde to ala o ƴetta tan o yaltina tuutade ɗe o adda ɗemgal makko o adda wutto walla ko kala ka o momta hen taw o tuutani wa man sakka on mo sikkiti fi hadasin e taƴre aw najasatin walla soɓe fatafakkara o micci fi salatihi e juulu makko o micci qalilan seeɗa summata yaqqana refti o yenana adda harata laaɓal fala sai a alayhi hay hunde waɗɗaki mo omo juula o sikkiti min kam beele komi taƴiraɗo walla mi taƴiraka min kam beele mi salligima walla mi salligaki o woni miccade o miiji ha ɓooyi o yanna aha kay ndeke mi salliginoma aha kay ndeke mboɗo wonde laaɓal fala sai a alayhi wa amma o miccima ha o ronki yenanede hen haydara ɗum yo taj juulu ngu o yaha o salligoyo o miccima o ronki andude beele o salligima walla o salligaki yo yaha o salligoyo walla o miccima o ronki andude beele salligo o bonino walla bonani ɗum kadi yo yaha o salligoyo oman iltafata on mo yecciti fi salati e juulu sahiyan ko jejjiɗɗo fala sai a alayhi omo juula o yeccitima ko jejjiɗɗo ɗum haydara waɗɗaki mo wo inta sujjantaki juulu ngu bonani wo inta ammade so tawi o teyi fa hono ɗum makruhunne aña o teyi o yeccitima o waɗi ko aña wo in istadbaral qiblata so tawi no o rumtima funnangue waɗa ayo taj assalatu juulu ngu o yeccitima ha o rumti funnangue o hocciti hirnangue walla ko nandi hen ɗum kam juulu ngu boni yo taj wa amma ko banggue ñamo tan walla ko banggue nano tan ɗum kam so tawi kanko tawi o waɗi ko aña so tawi o teyani o waɗani ko aña kadi sujjantake kadi juulu ngu bonani wa man salla on mo juulde be haririn e ɗi comci aw bi zahabin walla kanŋe taw ko gorko o juulde e kanŋe aw saraga walla o wujji fi salati e nder juulu makko aw nazara walla o ndaari muharraman ko harmannomo fa hono kanko aasin o woofi allah kono wa salatuhu juulu makko sahihatun ne selli o juuli o ɓorni ko comci harir ne haɗano gorko ɓornade ɗin comci o ɓorni ɗin o juuldi hen juulu makko selli kono o woofi allah walla o juuldi ko e kanŋe o ƴetti feggere kanŋe walla ko jawo kanŋe o waɗe junngo makko gorko no haɗano jogade ɗum o juuldi hen o woofi allah kono juulu makko selli walla o wujji e nder juulu makko walla o ndaari ko harminimo e nder juulu o woofi allah kono juulu ngu kam selli wa man ghalida on mo fuuri fil qira'ati e jangin bi kalimatin e konngol min gayri l qur'ani tana qur'ana sajada yo suju ba'da salam omo juula o fuuji o haali konngol ngol jeyaka e qur'ana yo suju ba'da salam mo janga qur'ana o hewtina o yejjiri o noddi neɗɗo walla o haali konngol ngol ko jeyaka e qur'ana yo suju ba'da salam caggal salminaɗo wa in kanata so tawi laatima min al qur'ani so tawi noon koye qur'ana konngol ngol jeeya fala sujuda aley o fuujima o haali konngol kono konngol ngol a haali ngol koye qur'ana ngol jeeya fala sujuda aley sujude waɗɗaki mo illa an yataghayyara so wona noon taw o wayli al lafzu konngol ngol donc fo haalaka fonno waade ni o wayli ɗum aw yufsidal ma'ana walla o bonni ma'ana o en wanno la o itti walla ala la o waɗi hen ɗum kam fa yasjudu mo sujja ba'da salami caggal salminaɗo o man na'asa on mo gongi fi salati e nder juulo fala sujuda alayhi sujudu waɗɗaki mo omo juula o gongi sujudu waɗɗaki mo wa in hagula so tawi noon teddinawmo huuɗoygol makko a aada salata yo fillo juulu ngu wamma noon so tawi o gongi ha i teddi hoɗoygol ngol teddi ɗum komi a aada salata wal wudu'a yo fillo juulu ngu o fillo sallige o foof saabu sallige o boni wa aninu umali ottali almaridu ñawɗo moko tafaron ene yaafe omo juula omo uma omo otta kono sabu tagi mo waɗi ɗum ko sabi rafi ɗum kadi ne yaafe ɓaari ko rafi watta nahnuhu dirmade li darurati sabu lor moko tafaron ne yaafe omo juula omo dirmo kono tagi mo dirmade ko lor won ko kali e goddol he o dirmi mbele ɗum ne iwa ɗum ene yaafe walil ifhami so tawi noon ko pour famnude munkarun ne aña o nani komo namde tan o dirmi pour ha yimɓe ganda to woni ɗum ene aña kono wala tabɗulo salatu juulu ngu bonata bihi e saabu ɗum juulu ngu bonani kono waɗi ko aña wa man nadahu on mo noddi ɗum ahadun goto fa qala lahu o wiyane on subhanallahi kuriha o waɗi ko aña wa sahat salatuhu kono juulu makko selli omo juula goɗɗo noddimo o yiɗi andinde on won koye julde o wi subhanallahi
o waɗi ko aña kono kom juulu ngu boni wiidemo subhanallahi ɗum bonnani juulu ngu. o man waɓe fa on mo saggi fil qira'ati e jangin walam yaftaha saggitani alayhi e makko ahadun hay goto taraka yo ɗaccu tilkal ayata on ma aya o gara o janga ma ba'da ha ko woni caggal muɗum. omo juulanno o jangi nde simore o saggi o ronki dañde caggitowo yo accu ɗon o fay less o ƴeewa simore wonde nde o wawi walla aya goɗɗo mo wawi o jangoya toon. fa in ta'azzara so tawi gantini o alayhi e makko o raka a yonango e koppi wala yanzur oto ndar mushafan kamil bayna yadayhi gonɗo yeeso makko. wa amma o saggi o ronki dañde ceggitowo kadi o ronki dañde aya goɗɗo mo jangi ko wona on yonango e koppi ɓaade ko janguno ko timmi aya yonango e koppi oto ƴeewa deftere hayso deftere nan yeeso makko oto wi omo hibbita omo saggito hen illa an yakuna sona taw laatima fil fatihati ko fatiha ɗum kam fala budda alay sagu min kamaliha e timminirde ɗum bi mushafin kamil aw gayrihi walla ko wona kamil. wa amma ko e fatiha o saggi o ronki dañde caggitowo o ronki dañde caggitowo ɗum kam alay sagu ɓaade deftere nan ɗon o hippita deftere nde o saggito hen. fa in taraka aya tan so tawi o ɗacci aya min ha e fatiha sajada yo sujju qabla salami ko adi salminadu. ko fatiha wonno o saggi o ronki dañde caggitowo o diwi hen aya goto on sujja qabla salami. wo in kana so tawi laatima akthara ɓuuri hewde e aya batalat salatu ko julngu boni ko acci ko ɓuuri aya julngu boni. mo man fataha on mo saggiti ala gayri imamihi ko wona almami mum batalat salatu ko juul makko boni. omo julno hoore makko goɗɗo ne juula ɗa ene julno hoore mum on saggi o saggiti ɗum julno makko boni. walla ɓen ko ɓe mbaɗi ko dental almami o saggi kanko noon rawane almami o saggi o saggiti ɗum julno makko boni kanko. wala yeftahu saggitta o saggita ala imamihi e almami makko illa an yantadira sowona taw sabbima alfataha saggitede oto saggida almami o sowona taw almami yiiɗi saggitede saggi darima yiiɗi saggitede yo saggid ɗum aw yufsidal ma'ana walla bonni ma'ana bonni firongo ɗum kadi o wawi saggid ɗum. o man jaala on mo yiili fikruhu miijo mum qalilan seeɗa fi umuri dunia e gueɗe aduna naqasa ustima sawabuhu baraji makko kono walam tabɗol salatu ko juulngu bonani. omo juula omo miijo gueɗe aduna o baraji makko ustima kono juulngu kam bonani. o man dafa on mo duñi almasi jahowo bayna yadayhi yeeso mum omo juula goɗɗo ne yaha yeeso makko o duñi on omo juula goɗɗo ne yaha wirti yeeso makko o duñi ɗum aw sajada walla o sujji ala seqqi e banggue jabahatihi tinde makko o sujjir banggue tinde aw sajada walla o sujji ala tayyati e tagginde aw tayyatayni walla taggiɗe ɗiɗi min imamatihi e kala makko fala se a alayhi hay hunde waɗɗaki mum. omo juula goɗɗo wino wirto yeeso makko o duñi ɗum walla o sujjiri e banggue tinde banggue ñaama walla banggue nano walla o sujji koye wirtu kala makko taggino wotiri walla taggiɗe ɗiɗi o sujji hen ɗum fof fala se a alayhi. wala se hay hunde waɗɗakimo fi galabati ko jaali alqay e tuure omo juula tuure jaalimamamu ɗum kadi sujjandaki tuure ɓaade tuure nde ne laaɓi kadi o mottani. wamma o tuuri ko tuure waylide ɗum gam juulngu boni walla tuure nde ni ne laaɓi kono o motti kanko tawi tuure nde a tuuri ha are huno ko o tawi o moɗi ɗum way kono ñamɗo ene teyni walla jarɗo ene teyni ɗum juulngu boni. wa amma noon tuure nde ene laaɓi o tuuri ha are huno ko makko o tinani o motti ɗum o sujat ba'da salami ko motti ko way kono ñamɗo walla jarɗo ene yejjitini. wal galasi e walƴere warƴere kadi so tawi o wolji omo juulanno o wolji ɗum kadi ko noon hay hunde waɗɗaki mo ɓaade ene laaɓi fi salati e nder juulu. wa sahwu jejji alma'mumi ɓawo yahmiluhu ene rondo ɗum al imamu almami illa an yakuna sawna taw laatima min naqsil faridati ko ustude farilla. so tawi aɗa rewi almami kala ko jejjidɗa an ɓawo almami ne rondonoma sowona noon taw ko farilla jejjidɗa so tawi ko farilla kam ɓawo almami wawa rondade farilla o. wa ida sahal ma'mumu so tawi ɓawo o yejjiti aw ne asa walla o ŋuŋi aw zuhima walla o ɓitta ala ruku e ruku wona e koppi wa hono kanko fi gayril ula taw wona darde arwanire fa in tami'a so tawi omo ɗamini fi idrakil imami keftugol almami qabla raf'ihi ko adinde almami ɓamtoto min as-sajdati saniya e sujudu ɗimmiwo raka a yonango e koppi wala higahu e heɓto o abbo almami o. kanko mo rewi almami jangi fatiha ismore almami nangi e koppi o tini almami nangi e koppi kono kanko woni ko e ŋongde walla kanko ko ɓittaɗo o ronki nangude e koppi walla o yejjitni almami nangi e koppi ha almami tukkiti ɗo joni so tawi kanko omo andi omo wawi nangude e koppi o abbo almami o heptoyo almami ko adnide ɓamtoto e sujudu ɗimmi o yo nangu e koppi o abbo almami o. wo illam yatma so tawino o ɗaminaki taraka yo ɗaccu arruku a koppi ɗi wa tabi'a imamahu o rawa almami makko
wa gada o yoɓoya raka'atan darde fi mawdi'iha e nokku mayre ba'da salami imamihi caggal nde almami makko salmini. wa amma noon so tawi o andi kanko almami on yaawi ha ɓurti so wi o nangu e koppine o abbo almami o wawa heftoyade almami o ko adi nde ummoto e sujude ɗimmi o ɗum yo accu koppi ɗi o rawa e almami. so rewi almami ha almami salmini omo rewe darde saabu darde nde o nangani koppi nden ko bonde o yoɓoyande en darde caggal nde almami salmini. wo in saha so tawi o yejjiti ani sujudi ga sujudu aw zuhima walla o ɓitta aw na'asa walla o ngoni hatta gamal imamu ha almami dari ila raka'atin ukhra fewde e darde wonde sajada yo sujudu o. wo in tami asomo ɗamini fi idrakil imami heptoyade almami gabla agdir ruku ko adi nde nangata e koppi ɗum woni yo nango yo sujju o abbo. nane mbiɗen ko ruku joni noon ko sujudu almami sujji kanko koy omo gonga o tinani walla ni o tini kono ko ɓittaɗo walla ko jejjidɗo ha almami sujji ha tukkiri ɗo so tawi omo andi omo wawi sujudu o abbo almami o heptoya ɗum ko adi nde nangata e koppi darde ɗimmire nde darde rewde hen nde yo sujju o abbo almami. wo illa so tawi o ɗaminaki tarakahu yo ɗaccu sujudu o wa tabi al imam o rawa e almami wa gada raka'atan ukhra o yoɓoya darde wonde aydan kadi. wa amma noon so tawi o andi kanko o wawa sujjude o abbo almami o hepto ɗum e darde ɗimmire ko adi nangata e koppi almami on yaawi so wiyo sujju o abbo so abbimo o tawata ɗon almami o ɗum yo accu sujudu o rawa e almami so pari so almami salmini o yoɓoya darde wonde saabu nden ko bonde accande sujude. wo hay so nokku gadar raka'ata kala ɗo yoɓi darde noon fala sujudu alayhi sujudu waɗɗaki mo kala ɗo yoɓi darde noon o sujjata saabu nden darde o yoɓi nde ko darde nde ganduɗa ko almami rawannomo ko nden o yoɓi ɗum sujudu waɗɗaki mo illa an yakuna sowona taw laatima sakkan omo sikkiti fi ruku e ruku awi sujudu walla sujudu sowona taw wonko sikkiti e ruku he walla sujudu he ɗum kam so yoɓi darde omo sujud. wa man ja'atuhu on mo ari e muɗum aqrabun yaare aw hayyatun walla boddi faɓɗata laha o wari ɗum fala sey'a alayha hunde waɗɗaki mo. omo juulanno yaare ari e makko walla boddi ari e makko o yi ɗum mo andi ko e makko fayi o wari ɗum fala sey'a alayha hunde waɗɗaki mo. juul makko bonani kadi ko waɗi ko sujjantaki illa an yatula sona noon to juuti fi'luhu golle makko ko gollitta e yaare nde ko walla e boddi ndi ko juuti aw yastadbiral qiblata walla urumtima funnage ɗum fa innahu no kanko yaqda yo taj ɗum omo taƴa juulungo ɓaade ko waddata e yaare nde walla boddi ndi ko juuti yo taj juulungo o fuɗɗito walla urumtima funnage yo taj. o man sakka on mo sikkiri hal huwa beele kanko fil witri o woni koye witri woni darde sakkel uddorde nde aw fi saniyati safi walla ko e darde ɗimmire safa ja'alaha yo waɗ ɗum saniyata safi ko ɗimmire safa wa sajada o sujja ba'da salami caggal salminadu summa awtar refti o waɗa witiri kanko juuli geeja haw gasna on koye uddude o juuli o sikkiti noon beele o woni ko e darde sakkitire nde walla ala ko e darde ɗimmire nde yo wattu ko ɗimmire nde so watti ko ɗimmire nde o jooɗo ɗon o salmina o sujja ɗon caggal salminadu caggal ɗum o adda darde wonde witiri tagi tagatamo sujjude ba'da salam ko en wawi taw darde jonde o addi nde taw kone ɓeydano. o man takallama on mo haali bayna safi hakkude safa wal watiri e witiri sahiyan omo yejjiri fala sey'a alayhi hay hunde waɗɗaki mo. omo udda hakku o juuli darde ɗiɗɗe o salmina o haali ɗon hay hunde waɗɗaki mo. wo in kana amidan so tawi ko teyɗo noon kuri ene aña so tawi ko jejjuɗo haydara waɗɗaki mo so tawi kanko tawi haalde ɗon ene aña ɗon haaldaki wala sey'a alayhi hay hunde waɗɗaki mo noon o waɗi ko añaran. wal masbuqu daɗaɗo in adraka so tawi o hepti ma al imami wondude e almami aqalla ko ɓuri famɗude men raka'atin darde fala yasjudu ma'ahu o sujjitta e almami la qabliyan wona sujudu qabla wala ba'diyan wona sujudu ba'da. kanko ko daɗaɗo o ari o tawi koye almami en woni e darde sakket o rewi e almami ɓe dañjani haydara ɗum almami sono sujja qabla salam o sujjitta e mum so almami ne sujja ba'da salam o sujjitta e mum saabu on wona almami makko ɓaade ɓe dañjani haydara nde. fa in sajada ma'ahu so sujjidi e almami o badalat salatuhu julde makko boni so sujjidi e almami o ko fuɗɗino ko boni alay sago yo fuɗɗito juulungu ɓaari kanko tawi. wa in adraka raka'atan so tawino o dañje e almami darde kamilatan timmude aw akthara walla ko ɓuri ɗum sajada omo sujja ma'ahu wondude e almami alqabliya sujudu qabla wa akhara o nemna alba'diya sujudu ba'da hatta yutimma ha timma salatuhu juulu makko fa yasjudu o sujja ba'da salamihi caggal nde o salmini. wa amma no o dañje ko daɗaɗo kono o dañje almami darde walla ko ɓuri darde ɗum so tawi almami o ene rewe sujudu qabla woni sujudu gaɗiɗo salminaɗo ɗum so almami ne sujja omo sujjide e mum so tawi almami ne rewe sujudu caggal salminaɗo o accat kanko so almami o salmini sujji sujudu mum ha paari kanko o jokkita juulu makko ha o salmina o sujja sujudu caggal o. fa in sajada so sujjidima al imami wondude e almami amidan omo teyi batalat salatuhu juulu makko boni
kanko dañje almami darde almami ne sujji sujudu ba'da sujudu caggal o fonno ko accude ha o salmina o sujjide almami o sujjide almami kanko gila o salminani ko fuɗɗino ko boni ɓaadi kanko tawi wa in kana sahiyan so tawi noon ko jijjiɗɗo sajada yo sujju ba'da salami caggal salminaɗo almami ne rewe sujudu ba'da kanko ko daɗaɗo o dañji almami darde almami ne sujja kanko o fonno ko accude ha o salmina o sujja o sujjide almami kono ko jejjiɗɗo ɗon kadi so salmini omo sujja ba'da goɗɗo kadi wa iza sahal masbubu so tawi yejjiti daɗaɗo ba'da salami imami caggal nde almami salmini fa hono kanko kal musalli wahdahu o way kono juldowo e hoore mum ni o rawno koye almami salmini o ummima omo yoɓa ɗon kala ko yejjiti o way kono juldowo e hoore mum ni almami wawa ronnade mo haydara saabu almami hankadi ne salmini ɗo ko kanko ronanto hoore makko so yejjiti ko foti sujjinede qabla yo sujju so yejjiti ko foti sujjinede ba'da yo sujju wa iza tarattaba so tawi waɗɗima alal masbugi e dow daɗaɗo ba'diyun sujudu ba'da min jihati imamihi bange almami makko wa qabliyun e sujudu qabla min jihati nafsihi bange hoore makko ajza'ahu en yonamo alqabliyu sujudu qabla o tan sujudu gadiɗo o tan kanko ko daɗaɗo o rewi e almami kono nde o ari nde o tawi almami o ko ene rewe sujudu ba'da almami wonko waɗi ko ganduɗa ene waɗɗini so salmini yo sujju o rewe almami ay sujudu ba'da o waɗɗima e dow makko almami salmini kanko omo heddora o ummi omo yoɓa e nder ko yoɓata ko kadi o acci ko sujjante qabla ay joni omo foti sujudu ba'da pour almami o omo foti sujudu qabla pour hoore makko ɗo yo sujju qabla o tan yo sujju ko adi salminado on sujudu yonanamo o yaafe sujudu keddiɗo o man nasiya on mo yejjita arruku a nangude koppi wa tazakkarahu o siftori ɗum fi sujudi e nder sujudu raja a yorutto qa'iman ko dariɗo o yustahabbu lahu yiɗanama mo an yu'ida nde o filluto sey an hunde min alqira'ati e jangguin summa raka ariftu nangay koppi wa sajada o sujja ba'da salami caggal salminaɗo kanko o jangi fatiha e simore o fonno ko nangude e koppi o wi allahu akbar tan o yejjiti o fay less haw yetti sujudu o siftori nde ko kanko wonde o nangani e koppi ɗo yo ummo ha o daro o focco o nanga e koppi en yiɗa noon so ummima ho darima yo janggu seeɗa woda ko jangi e qur'ana seeɗa caggal ɗum o nanga e koppi o jokka juulo makko so pari o sujja ba'da salam saabu ko ɓeydude ko yi ha less o arti ko ɗum ko ɓeydano o man nasiya on mo yejjiti sajada tan wahida tan sujudu goto wa tazakkara ha o siftori ɗum ba'da qiyamihi caggal nde o dari raja a yo rutto jalisan ko joɗiɗo o sajada ha o sujja sujudu o kanko o fonno sujudu ko laabi ɗiɗi o sujji sujudu goto o yejjiti sujudu ɗimmi o ummi ha dow o siftori nde komo hedra sujudu yo rutto o jooɗo o sujji sujudu o illa an yakuna sowona taw laatima gada jalasa o jooɗinoma qablal qiyami ko adi nde ummoto ɗum kam fala yu'idu o filotako aljulusa jonde so tawino o sujji sujudu goto o jooɗi o yejjiti sujudu ɗimmi o ummi ha dow o siftori ɓaade o jooɗinoma ɗum so arti o fillotako jonde nde o arta tan o sujja sujudu keddiɗo o wa man nasiya on mo yejjiti sajada tawini sujuddeje ɗiɗi harra yo fukko sajidan ko cujjuɗo walam yejlis oto jooɗo kono wa yasjudu omo sujja fi jamii zalika dendagal ko haala ɗo ko omo sujja ba'da salami caggal salminade jejjudde sujuddeje ɗiɗi o wi on kadi yo rutto ko cujjuɗo yo fukko ko cujjuɗo sujuddeje ɗe on oto fillo jonde oto jooɗo ko wayno o jangi fatiha ismore o nangi e koppi o funno ko sujjoyde o nangi e koppi wi sami allahu liman hamida tan o yejjiti sujuddeje ɗiɗɗe fof kadi woni janggude kadi fatiha ismore ha ɓoyi o siftori ndeke min de mi sujjani sujuddeje ɗiɗɗe fof ɗo joni yo fukko tan o ara omo sujji ɗo so ari o jottako ni o ara tan o sujja kañum ɗiɗɗi fof wa in tadakkara so tawi o siftori a sujuda sujudu ba'da raf'i ra'sihi caggal nde o ɓamti hoore makko min arraka'ati ummorade e darde allati no ndeyan tali ha rewde e nde o woni nde tamada yo doono ala salatihi e juulu makko walam yarji oto rutto wa alga o weddo raka'ata darde assahwi jejjinde wa zaada o ɓeyda raka'atan darde fi mawdi'iha e nokku mayre baniyan ko mahiɗo wa sajada o suja qabla salami ko adi salminado in kanata ɓaadi laatima minal ulayeni ko iɗiɗi gadiɗe ɗe kadi wa tazakkara o siftori ba'da agdi salisa ko caggal nde o fiɓittata ɓiire nde darde alwanire nde o darima o jangi fatiha isimore o yejjiti e mayre farilla haw naten darde ɗimmire nde haw yetti darde tati ɓiire nde o nangue koppi darde tati ɓiire nde ha paari o siftori wonde darde arwanire nde deni accano farilla ay darde arwanire so accanoma farilla haw are darde tati ɓiire o fuɗɗi siftorde arwanire nde kam boni saabu ɗimmire nde ɓilima joni ko ɗimmire nde wonti arwanire ɗimmire so wonti arwanire tata ɓiire nde wonti ɗimmire te tata ɓiire nde o jangi han ko fati ho ɓolo ɗimmire fonno janganede ko fati e simore ɗo joni tata ɓiire nde o yahat o jooɗoyo so jooɗima won o dañi darɗe ɗiɗi o ummo o adda darɗe ɗiɗi goɗɗe o sujja qabla salam saabu tagatamo sujjude qabla salam ko usti o ɓeydi saabu darde arwanire nde o weddi nde
jangana ko fatiha ismore o weddima nde kono ziya kono ɓeydan dande tataɓire lomtinde arwanire nde jangana ko fatiha ɓolo ay fatiha ɓolo ɗon o usti saabu kayni kono ɗimmira fonno janganede ko fatiha ismore ay o ɓeydi darde nde o weddinde nden ko ɓeydano darde nde ga ko ustan oman naqas o zada sajada qabla salam walla ni ko darde ɗimmire nde o acci farilla o juuli arwanire nde ha feewi ɗimmire nde o acci hen farilla haw are tataɓire o nangue koppi ha paari o siftori ɗimmire nde ne acca e koppi te o nangue ene acca farilla te o nangue koppi ha farilla ɗo joni kadi o jokkat juulu makko o suja qabla salam saabu tagui mo sujude qabla salam ko tataɓire nde wonti ɗimmire te ɗimmire fonno janganede ko fati e simore kanko o jangi ko fati ha ɓolo ay o sujja qabla salam o wosti o ɓeydi o ba'da salam o sujji caggal salminaɗo illam takun so tawi laataki minal uula yeyni ko e ɗiɗi gadiɗe ɗe so tawi noon wona e ɗiɗi gadiɗe ɗe ko e ɗiɗi sakket ɗum o sujjata ko ba'da salam ko wayno joni o juuli arwanirde ha feewi o juuli ɗimmire nde ha feewi o juuli tataɓire nde o natani nayeɓire o siftori tataɓire nde de ko bonde ay ɗo joni tataɓire so boni nayeɓire hayri wonde nayeɓire wonti tataɓire ɗo joni nayeɓire nde o addande o wasa joɗade o adduya darde wonde ɗo joni o sujjata ko ba'da salam saabu ɗo ustano ala ɗo ko ɓeydude tan saabu nayeɓire lomtinde tataɓire nde tataɓire ko fatiha ɓolo fonno janganede nayeɓire kadi ko fatiha ɓolo jangga hen deke noon ɗo ko ɓeydude tan ustude ala hen aw kanat walla ni laati min huma ko e majje ko e ɗiɗi garwaniji ɗe kono wata zakkara o siftori qabla agde salisa ko adinde o fiɓata tataɓire ɗum kadi ha jolli anna surata saabu simore nde wal julosa e jonde nde foof lam yafuuta ɗe pataki taw ɗonne kadi o sujjata ko ba'da salam hol ɗum o juuli darde arwanire nde o ummani ɗimmire nde guila o nanggani e koppi e ɗimmire nde guila o nanggani e koppi o siftori wonde arwanire nde de ko bonde guila o nanggani e koppi tataɓire o juuli darde arwanire nde ha feewi o juuli darde ɗimmire nde o woni e tataɓire nde kono guila o suwa nanngude e koppi ɗon ɗo o janggata ɗo tan o siftori arwanire nde ko bonde walla o siftori ɗimmire nde ko bonde kono ɓaade o suwa nanngude e koppi o janggino fatiha yo faw hen simore so fawi hen simore ay nde hayri wonde tataɓire nde wontata ko ɗimmire o jooɗo so jooɗimo o addi ha darde ɗiɗi goɗɗe ɗo o sujjata tan ko ba'da salam saabu ɗo ustude ala hen saabu kayre nde janggana ko fatiha e simore weddade nde kadi ko fatiha e simore ɗum woni le anna surata saabu simore nde wal julusa e jonde nde lam yafuuta fataki taw ɓaade o suwa nanngude e koppi fataki taw yo fawtu hen tan simore so fawti hen simore o yaha o jooɗoyo so jooɗima o addoya darɗe ɗiɗi goɗɗe so paari o sujja ba'da salam saabu ɗo ustan ala ɗo ko ɓeydan tan woni ɗo wa man sallama on mo salmini sakkan omo sikkiti fi kamali salatihi e timmugol njuulu makko batalat salatuhu njuulu ngu boni o sikkiri njuulu ngu timmi walla timmani o fotano salminde so salmini taw o addani ko sikkiti ko njuulu ngu boni wasahwu jejji fi salatil gada'i e julde yoɓetende kasahwi way kono jejji fi salatil ada'i e julde tottetende omo yoɓa hunde so yejjiti hen hunde ko foti sujjanede qabla walla baɗa way kono somo juulanno e waktu so yejjitino sujjirano ni somo yoɓa kadi so yejjiti tan ko noon so yejjiti ko foti sujjanede qabla yo sujju so yejjiti ko foti sujjanede baɗa yo sujju wasahwu jejji fi nafilati e nder nafila kasahwi way kono jejji fil faridati e farilla ni jejji e nafila way kono jejji e farilla ni kala ko foti hen sujjanede yo sujjane illa fi sitti so wona e jeegom masaila masallaji so wona nokkuji jeegom holɗin alfatihati janngude fatiha wa surati e janngude simore wa sirri e suudde wal jahari e feññinde wa ziyadati rak'atin ɓeydude darnde wa nisyani e yijjidde ba'dil arkani yoga e jokli in ɓaala so tawi juuri so wona ɗiɗo nokkuji jeegom ɗiɗo de fatiha ɗiɗo de farilla e nafila ene serti joni o waɗa ɗum tafsil o wi faman nasiya on mo yejjiti alfatihata janngude fatiha fin nafilati e nder nafila wa tazakkara o siftori ba'da ruku'i caggal do nangue koppi tamada yo doono yo jokku njuulu makko wa sajada o sujja qabla salami ko adi salminano mo juulanno nafila o yejjiti janngude fatiha o jangi tan simore haw nangue koppi o siftori yo jokku njuulu makko o sujja qabla salami o sujja ko adi nde o salminta taw ko nafila ay bi khilafi luuti alfaridati farilla luuti ɗo wonno farilla sino ko farilla fa innahu no kanko yulghi omo weddo tilka rak'ata nden ma darnde wa yazidu o ɓeyda ukhra wonde wa yatamada o doono o yakunu laato sujuduhu sujudu makko kama zakarna no kaalirno ɗen fi tariki sujudi e gaccuɗo sujudu ne so tawi ko farilla wonno o yejjiti janngude fatiha haw arede o nangue koppi ɗum kam o doonoto o jokkat tan so jokki nden darnde boni o addiya darnde wonde so paari o sujja no kaalirno ɗen joni joni ni oman nasiya on mo yejjiti a surata simore awil jahra walla feññinde
awi sirra walla suudde fi nafilati ɗo wonno nafila wa tazakkara o siftori ba'da ruku'i caggal nde o nangue koppi tamada yo downo yo jokku juulu makko wala sujuda alayhi sujudu waɗɗaki mo o juulata ko nafila fonno ko suudede o yejjiti o fiññini walla fonno fiññinede o yejjiti o suuɗi walla o yejjiti ko simore nde o jangi fatiha tan o yejjiti simore nde haade makko haade o siftora noon haw nangue koppi yo jokku juulu makko o sujjata haydara e bi khilafil faridati luutiɗo wonno farilla so tawi a yejjiti suudde a sujjat walla a yejjiti feññinde aɗa sujja sa yejjiti simore aɗa sujja deke ɗo nafila e farilla ene sirti wa man qama on mo dari ila halisatin fewde e tataɓire fin nafilati ɗo wonno nafila fa in tazakkara so siftori gabda agdir ruku'i ko adina o nangata e koppi raja a yo rutto wa sajada o sujja ba'da salami caggal salminado wa in agada salisa so tawi no o fiɓi tataɓire nde o nangue koppi tamada yo doono wa zada rabi'a o ɓeyda nayeɓire wa sajada o sujja qabla salami ko adinde o salminta en nafila ko darɗe ɗiɗi nafilate o juuli darɗe ɗiɗi o yejjita o ummani tataɓire so siftori ɗon ɗo nanggani koppi yo rutto tan o jooɗo so ruttimo o jooɗima o salmina o sujja ba'da salami saabu ko ɓeyduɗo so tawi no o siftorani haw nangue koppi tataɓire nde yo ɓeydu hen wonde wona nayeɓire o sujja qabla salami o sujja ko adinde o salminta ay bi khilafi luuti alfaridati ɗo wonno farilla fa innahu no kanko sinno ko farilla wonno yarji'u omo rutto mata zakara kala nde o siftori o yasjudu o sujja ba'da salami caggal salminaɗo sinno ko farilla wonno a juuli ko ponnoɗa julde ko jejjiɗɗa gummiɗa aɗa ɓeyda kala nde ciftorɗa foti a nangue koppi foti a nangani koppi ruttoto tan sujja ba'da salam wa man nasiya on mo yejjita ruknan farilla minen nafilati e nafila kan ruku ko nangude koppi awi sujude walla sujjude walla ko jangude fatiha walla ko nandi hen wala mi yatazakkar o siftorani hatta sallama ho o salmini wa ɗala juuti fala i'adata o fillotako pillogol waɗɗaki mo o juulanno ko nafila o yejjiti e nder nafila he farilla o yejjiti jangude fatiha walla o yejjiti nangude koppi walla o yejjiti ko sujjude o siftorani ha o salmini ha juuti o fillotako ay bi khilafil faridati luutiɗo wonno farilla fa innahu sinno ko kanko wonno fa innahu no kanko sinno ko farilla yu'idu ha omo fillo ɗum abadan ha abada farilla a juuli aɗa juula farilla jijjiɗɗa e nder he ruknu koyno ko fatiha walla ko koppi walla ko sujude a siftorani ha a salmini ha juuti aɗa fillo abadan wa man qada on mo taƴi an nafilata nafila amidan omo tawi aw taraka minha walla o ɗacci hen raka'atan darde aw sajadatan walla sujuddere amidan omo tawi a aada ha yo fillo ɗum abadan ha abada omo juula nafila o habbiri an nafila waɗɗanoy kono sa habbiri hankkadi a naati hen waɗɗima e dow ma o naati hen ha pari o tawi o taƴi o waɗɗima e makko yo fillo hen abadan yo fillo yo julto abadan walla o juuli nafila o acci hen farilla kanko tawi omo fillo abadan o mantana hada on mo uumi fi salatihi e juulu makko fala shay'a alayhi hunde waɗɗaki mo omo juulanno o uumi haydara waɗɗaki mo illa an yantiga sona taw o haali bi harfin e harfu sona ko uumi ko wonko haali harfu ɗum de hankkadi ni so tawi o haali kanko tawi juulu makko boni so tawi an o sujja ba'da salam wa ida sahal imamu so tawi almami yejjiti bi naqsin o usti aw ziyadatin walla o ɓeydi sabbaha bihi yo subihinmo almamumu ɓawo ɓawo almami yejjiti woodi ko usti walla o yejjiti woodi ko ɓeydi mbiyatama ko subhanallahi wa ida qama so tawi darima imamuka almami maɗa min raka'atayn ummorade e darde ɗiɗi fa sabbihi bihi subihinmo almami dariji darde ɗiɗi o ummima wimo subhanallahi fa in faragal arda so tawi o seeri e leydi fa atba'ahu rew e makko so tawi noon atinani ha ummima o darima ɗum kam hankkadi oto subihinmo a ummoto ndewa e makko wo in jalasa so tawi o jooɗima kanko almami fil ula e darde arwanire aw fi salisa walla darde tataɓire fa qum ummo wala tajlis ma'ahu oto jooɗo wondude e makko cubihinamo almami dañi darde wotere fotano jooɗede o jooɗima a ummoto darɗa mbiyama subhanallahi walla e darde tataɓire almami jooɗima a ummoto darɗa mbiyama subhanallahi sabu sa jooɗima wima subhanallahi oron kaɗa andude holko acci wo in sajada almami dañi darde wotere fotano jooɗede o jooɗima a ummoto darɗa mbiyama subhanallahi walla darde tataɓire fotano jooɗade so tawi o jooɗima a darroto mbiyama subhanallahi beele omo anda ko acci ko so andi o jaaɓi moƴƴi so jaɓani an kam wala tajlis ma'ahu oto jooɗo wondude e makko wo in sajada so tawi o sujji wahida tan sujudu goto wa taraka saniya o ɗacci ɗimmo fa sabbihi bihi subihinmo almami sujji sujudu goto o acci sujudu ɗimmi wo wimo subhanallahi so ummima o darima wala taqum ma'ahu oto daro wondude e makko illa an takhafa sona taw o huuli aqda ruku'ihi fibde ruku'u makko woni nangude e koppi makko ɗum kam fa atba'ahu rew e makko o sujji sujudu goto
mbiɗa o ummima mbiɗama subhanallahi o sali artude an oto ummo jooɗo tan mbiyama subhanallahi so artino moƴƴi so artani oto ummo so wona noon ummo no jangga a huuli o jogori ko nangude e koppi ɗum kam ummo ndewa e makko sa rewi e makko noon wala tajili so oto jooɗo ba'da zalika caggal ɗum ma ahu wondude e makko la fi thaniyatin wona ɗimmire wala fi rabi'atin wona nayeɓire ɗon hankkadi so tawi a rewi e makko so addi darde ɗimmire o jooɗima an oto jooɗo saabu ɗimmire nde wona ɗimmire saabu premiére nde ko bonde saabu eɗa acca sujuudu premiére noon so boni ɗimmire wona ɗimmire so jooɗima um fiɓi ko ɗimmire makko an oto jooɗo o dañi darɗe nayyi o jooɗima oto jooɗo an saabu nayeɓire nde wona nayeɓire saabu premiére nde ko bonde premiére so boni nayeɓire ko tataɓire wonata fa ida sallama so tawi o salmini fa zid raka'atan ɓeyda darde ukhra wonde badalan saabu lomtinde min raka'ati e darde allatino nden algayta ha ne beddinoɗa baniyan aɗa mahi wa tasjudu cujja qabla salami ko adi salminal so tawi no o addi darde nayeɓire makko o jooɗima o salmini an gaddoya darde wonde nde gaddata nde ko lumtinde darde premiére nde beddinoɗa nde gaddata ko darde fatiha ɓolo cujja qabla salam saabu tagma sujude qabla salam ko darde premiére bonde nde nden ko fatiha ismoro fonno jangganede an noon nde gadduɗa joni nde ko fatiha ɓolo ay an julde ma selli julde almami boni fa in kuntum jama'atan so tawi on goni kon dental fal afdalu lakum ko ɓuuri moƴƴande on an to gaddi mo gardi noon wahidan goto yutimmu bikum mo e timmina noon so tawi kon dental noon julde almami o boni ɓuuri moƴƴude ko gardi noon goto timmina noon son mbaɗani noon ene sella kono ko ɗum ɓuuri moƴƴude won wiroɓe noon won wiɓe kadi ala so tawi almami sujji sujudu goto o ummima a wima subhanallahi o salima artude an sujju sujudu ɗimmo cujjama sa sujjimo ndewa e almami so dañi darɗe ɗiɗi o jooɗima jooɗo so dañi darɗe nayyi o jooɗima jooɗo so salmini salmin an julde ma selli kanko julde makko boni wa ida zada al imamu so tawi almami ɓeydi sajadatan halisatan sujudu tataɓo fa sabbihi bihi subihinmo wala tasjudu oto sujju ma aho wondude e makko kanko almami o sujji sujuudi ɗiɗi o sujji laaɓi ɗiɗi o sujji kadi tataɓi o wimo subhanallahi an kam oto sujju wimo subhanallahi so jaaɓi o artino moƴƴi so artani an oto sujju wa ida gama al imamu so almami ummima ila khamisatin fewde e darde ɓeydano darde ganda kono ziyada tabi ahu yo rew e makko manta yaqqana kala jenanaɗo mujiba ha waɗɗade darde nde on yo rew e makko aw sakka fihi walla kala cekkitiɗo e darde nde yo rew e makko wa jalasa yo jooɗo manta yaqqana kala jenanaɗo ziyadata ha ɓeydugol darde nde wonde ko nde ɓeydano on yo jooɗo almami julnanno en ko subako o julni en darde ɗiɗi o ummanima tataɓire en mbimo subhanallah kala jenanaɗo kam darde julngu timmi on kam yo jooɗo oto rewe almami yo wimo subhanallah wasa rewde e makko kala noon cikkitiɗo wonko tagui almami ummade walla omo yenanade darde e wonko tagui wodde on yo ummo rewa e almami o jenanaɗo noon julngu timmi yo jooɗo walla ko fotoro wonno en juuli tati almami ummanima nayeɓire kala jenanaɗo julngu timmi yo jooɗo kala cikkitiɗo yo rew e makko walla ko gueeƴe e tisbar walla ko takkusan en dañi nayyi o ummanima joyeɓire mbiyatmo subhanallahi kala jenanaɗo julngu timmi yo wimo subhanallahi wasa ummade kala cikkitiɗo noon walla jenanaɗo darde nde no woodi ummo rewa e makko fa in jalasal awwalu garwanijo o so tawi jooɗima holɗum jenanaɗo darde nde no woodi walla cikkitiɗo o wiyana ko yo rewe almami so tawi o jooɗima o sali rewde almami badalat salatu julu makko boni wa qama sani walla ɗimmijo o onne kadi so tawi darima onne kadi badalat salatu an aɗa yenana juulo timmi aɗa yenana almami wonkoye ɓeydude almami ummima a subihinanimo a ummima a rewi makko julduma boni wa ida sallama al imamu so tawi almami salmini qabla kamali salati ko adi timmugol juulu sabbaha bihi yo subihinmo man halfahu ɓen wonɓe caggal makko almami julnanno yimɓe ko tisbar o juuli darɗe ɗi tan o salmini mbiyatmo subhanallahi wonɓe caggal ɓe yoɓi cubihinmo soɓe cubihini fa in saddagahu so gonɗiniɓe kammala salatahu o timmina juulu makko wa sajada o sujja ba'da salami caggal salminadu saabu ko ɓeyduɗo sujuudu o ko ɓeydano wa in sakka so sikkitima fi khabarihi e khabaru makko sa'ala yo namdo adalayni nunɗuɓe ɗiɗo wa jaza dagima lahuma wonandeɓe alkalamu haala fi dhalika e ɗum so tawi noon ɓe cubihinimo kanko o runki andude holko acci o sikkitima yo ƴeew ɗiɗo nunɗuɓe o namdoɓe onon kam holko kewi ɓe kalanamo dagima ɓe kaala an ka ustuɗo ɗo afrano salminde ɓe kaala ɗum ene dagi wo inta yaqqano so tawi o yenanama kanko almami alkamala timmal amila yo gollu ala yaqinihi e yenanedemo wa amma almami kanko o salmini ɓe mbimo subhanallahi kono omo yenana julngu koko timmi ka hayso ɓe mbimo subhanallahi ɓaade omo yenana koko timmi yo gollu e yenanedemo watara ko o ɗacca ala adalayni nunɗuɓeɓe oto namdo ni ɓaade omo yenana koko timmi yo accu nunɗuɓeɓe o wasa namdadeɓe o jokka e yaqin makko illa an yaksura nnasu
so wona noon taw yimɓe keewi halfahu caggal makko subhinoɓe keewi ɓenan mbiya subhanallahi ɓenan ga mbiya subhanallahi ɓe keewi ha ɓurti ɗum fa yatruku yo ɗaccu yaqina ho yenanede mo wo yarji o rutto ilayhim fewde e maɓɓe fewde e maɓɓe kanko almami o salmini ɓe mbimo subhanallahi kono kanko omo yanana julngu koko timmi ɓe mbimo subhanallahi en mbino yo accu nunɗuɓe ɓe kanko o jokka e yaqin makko e yenanede makko sona noon taw yimɓe ɓe ni keewi subhinoɓe ɓe ni keewi ha ɓurti ɗum hankkadi yo accu yaqin makko o yanta e maɓɓe won wiɓe noon won wiɓe ala so tawi kay kanko almami o yenana hay sinno subhinoɓe ɓe keewi oto accu yaqin makko yo jokko e yaqin makko o acca ɓe wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin